الرحمن الرحيم ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى: ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. يوم راون دوادي قصة النبي عيسى عليه السلام تمتين ياتان دي بفعو نقو جوغتي بأنبي عيسى دم ديوتيرو وسجيا جده وبما كان لله ساحتاكو هر جومراو أن يتخذن أجوغت من ولد بيدو سبحانه سنكي الله يرنكسو تنزيها له سنكي مؤن ذلك يربلوارون غمواتو ما حاج بيدو كفاتواتو نكسيدو أن جومراو سنكي هرماجو دون لتاكي در ممكنات در مستحيلات دون جنجتا كير باولي الله بمعنى دون ريوة كير الله جنجتا بيتو إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. جومي راو بيتني غاتو عند أهيتي فيه أوئي مؤموي هوند هند ودفو أمرا دلاتو هوند من ديالي رفورا إذا قضى أن تتعي جومي راو هيتي أمرا فيه أراد أمي أن يحدثه مؤن أفضل فيه فإنما يقول له كن فيكون. ويهون دي لتا فيكون دي يحلر جنجرا مهاد وقراء جديدي فإنما يقول له كن فيكون بالضم جنجرا مفهن فإنما يقول له كن فيكون بالنصب لتا كواتو بالنصب بالضم ما هدريكم فهو يكون جامرا ويهون عند اللتني فهو واته عند من يكون عند اللت هدر مبتدا محذوف كان يويت فهو تلتك يكون بهدر فان واته عند فان هدر ان دون بو ان يكون فان يكون عند اللت كان تفسيره رحمه الله بالرفع بتقدير هو وبالنصب بتقدير ان واته نون وليكون النصب den an on nasbidu to raf'i bon den bo khabaru wato ande masalan jumla man dum khabaru mubtada fa huwa yakun wa min dhalika wato der ko jawmira wi atallato da lato man do der majum wato taggo annabi isa ko luti baba wa min dhalika khalqu isa alayhi salam min ghairi abi tagi kiki allah sen ni do tagi annabi isa ko luti baba وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم جنجرا مهار بغرا أجلدي وإن الله وأن الله طلعتك وأن الله حسنا أنا هودم أتفتا مدوكو آرتنا هاتو وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وأوصاني بأن الله ربي وربكم فاعبدوه ني واتت لتك أن تو إن بدوم استنافي قد
ɗum bolle annabi Isa jawmirawo yeccien ko o wi, wa inna allaha jawmirawo rabbi, Allah seniɗo o rabbi woni jawmam, wa rabbukum jawmirawo moɗon, fa'buduhu, ndewemo. Ndewemo bi mana ngoɗitinemo her dewal, mana fa'buduhu wahhiduhu bil ibada. Ta ndewe goɗɗum e bamako, ta ndewe goɗɗum ta waɗe sahle bamako. Jawmirawo wala yeru, jawmirawo wala yeru deweteɗo e goto. Wa inna allaha allah rabbi woni jawmam, wa rabbukum jawmirawo moɗon, to ɗum wayi banni fa'buduhu wahhiduhu bil ibada, ngoɗitinemo her dewal. Bi fathin, wato be fathugo anna, bi fathi anna, bi takdiri uzkur, wato hande hoddirki uzkur, malla bo atfitama dow ko arti. To hoddirama uzkur ɗo kam ɗum annabiɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Allah umri ɗum wiya non. To atfitama ha to bo ɗum ɗon nder dumni ko annabi Isa wino imɓe yake, wato hande ɓe yamino dada mako, nden o jaabi ɓe go. Tafsirowo men wi bi koddiraki uzkur, adamu takdiri awla min takdir kama yaqulun, wa bi kasriha, wato be kasru gongol inna bo ɗum istinafi. Ɗon bo bi takdiri ɓe hoddiraki ɓul mbiya an annabiɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɗo kala takdiru hato tafsiru mo jalalul mahalli waddi pat, ɗum annabiɗo sallallahu alayhi wa sallama on wi'ata Allah woni jawmam, jawmirawo moɗon, onon luruɓeer Isa ngoɗitine Allah her dewal. Bi dalili ma qult, be dalil kongol jawmirawo wino, ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu llaha rabbi wa rabbakum. Wato ɗon bo ha nokkure wonde feere andini en, wato hande annabi Isa, wato hande nda, wato ha maida jawmirawo yeccino en darngal to ƴamimo an wiɓe ɓe ndewe be dada mana. O wiya kayi min kam mi wi'ayɓe non, mi wi'ayɓe se ko a umri am, nelal ngal a umri am ɗo mi yettini. Ma qultu lahum walakum, wimi ɓe illa ama amartani bihi, koyna ko a umriyam ɗum, an i'budu llah, ngoɗitine Allah her dewal, Allah man wiyete rabbi jawmam, wa rabbakum jawmirawo moɗon. Yo ɗoɗo ɗo yaake annabi Isa dange yahuda en ɓe pewni, wato hande masalan nulal maako, ɓe tuumi dada maako be hallende, ɓe haɓani wato hande masalan sarrugo mo. Akhiran Allah seniɗo ɓamtimo yaari asama, waddina nduma ko ɓorni dow goto maɓɓe, ɓe mbari ɗum, ɓe yikki wayyo, ɓe mbari annabi Isa, ɓe mbarayimo. Jawmirawo wi en ha alqur'ani, wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu llah, ɓe kaɓɓayimo, ɓe mbarayimo dow yaqi, ɓe mbarayimo haqqan haqiqatan, Allah seniɗo ehentini Isa alayhi salam. Bal subbiha lahum, wato jimnama dow maɓɓe dow nandu wato hande konniɗo mo, wato ɓe jiiri basura mako, ɓe yangiti ɗum, ɓe mbari alha al Isa mbaraka. E non noon fil awinati l akhira hada, en ɗo nana yimɓeji masalan ko woodi wiyeteɗo Ahmad Didat fi junubi afriqia, o lattani nasara sarran alayhim. Ahmad Didat ɗum sheikhujo goɗɗo feere nder tagle Allah, ustadun kabir nder asli wato hindu en, o lattake wato hande o wawɗo lunga englisia, o jangi defte nasara, o tokki o ɓilliɓe masin, wato o ɓilliɓe masin ɓe hujjaji wato hollugo ɗum bononda ɓe gaddi annabi Isa ɗum jeeyaɗo Allah, ɗum nulowaɗo Allah, o mbaraka, o wallifani ɗum defte, o waɗani ɗum muhadaraji, o yiidi ɓe wato hande ummatoje ha o ɗaɓɓiti woldugo ɓe mawɗo maɓɓe ha romfu salimo on. Wato hande ɗum hunde go andande dow duniyaru, ɗum fuu ɗum mu'jiza ko jawmirawo waddi ato har ummatore annabijo sallallahu alayhi wa sallama, ɗum hotana annabijo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama Isa ɗum Abdullahi wa rasulullah. Seynirɗo annabijo waran ɓawo muɗum biyeteɗo Ahmadu, kanko wiyete annabijo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Wi hada siratu mustaqim, hada almaskur, bolwa ɗum ɗum wigo Allah woni jawmam, jawmirawo moɗon, ngoɗitinemo her dewal, kanjum wiyete ɗatal ɓosingal, ko luuti ɗum pat ɗum ɗatal guringal ngal yottinta aljanna. Hadal maskur, bolwa ɗum ɗum siratun, wiyete tariqun, ɗatal mustaqimun, ɓosingal sonowo ɓiya sonangal ɓi adama her aljanna, her nema Allah, mu addin conowal ilal jannati, faade aljanna. Mo anditayi annabi Isa ɗum jeyaɗo Allah, nulaɗo Allah,
wato hande o anditaayi noon ɗatal ngal o jogi man yottintamo aljanna. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fakhtalafa al-ahzabu min bainihim fawailu lilladhina kafaru min mashhadi yawmin 'azim. Jomirawo wi al-ahzabu mawɓe fakhtalafa luuri min bainihim hakkunde maɓɓe hakkunde maɓɓe ɓeen. Tafsiroɓe al-Qur'ani wi hakkunde yahuda en be nasara yaki annabi Isa dañe yahuda en pewni nelal maako e mbina o annabojo ɓe tuumi dada maako be ko goɗɗo fotayi wi'ana Maryam alayhi assalam. Nden kamɓe yahuda en goo ɓe luuri be nasara en. Nasara en wato hande kayum ɗo hirriti o nulaɗo Allah, ɓeɗon jogi dow diina maako, ɓeɗon nuɗɗinimo. Yo noy nasara fitinama har diina wonni ɗum yahuda wonni diina nasara. Yahuda en on wonni diina nasara yaake ɓe mbari goɗɗo nandi dinaɗo be annabi Isa goo, ɓe kaɓi ha ɓe mbara annabi Isa, ba ɓe mbardi annabi Yahya be Zakariya, ba ɓe mbardi annabo en woɓɓe feere fariqan yaktuluna wa yasiruna fariqa. Ɓe kaɓi ha ɓe mbaramo Allah mbarayimo ɓentinimo nandi ɗini goto maɓɓe be maako ɓe mbari ɗum. Ɗum nawake ɓe nasara en ɗo dow diina, ngam yahuda ɗum ummatore go en andi ko ɓe mbaadi yato hande ɓe annabi Musa alayhi salam. Yo ɓe kaɓi ha ɓe bonna diina nasara go biyeteɗo bolis, kanko on wato hande o naati diina nasara ngam ha o wonna yo diina nasara. O yaa'i wayo annabi Isa wato mbaraka o wayi o silmi o naati nasaraniya, anniya maako bo ha o wonna diina nasara, o wonni ka bo woyi o wi o yiidi ɓe Isa wimo ni wimo ni, ɓawo Isa ɓantama er asama jisde juunde, ɗum tariha andaka. Nonnoon o naati diina nasara go o waddi akaji pewe nder diina nasara go, kanko on wanginani ɓe wato annabi Isa ɗum ma'budu deweteɗo, ɓe andano ɗum sam. Kamɓe kanko ɓe andino ka Isa ɗum jeyaɗo Allah nulaɗo Allah. Ikraman bolis waddani ɓe o yahudi keejo nde o naati nasaraniya go o wonnika, ɓe haɓi ha ɓe mbaɗa noon ha islama ɗum heɓaki, ɓe haɓi ha ɓe mbaɗa noon ha islam ɗum heɓaki. Wodi yahudajo wari silmi nasti diina islama biyeteɗo o inni inde mako Abdullahi ibnu Saba, wari er madina oɗo woyano noon, wato o silmi o naati diina islama, o jooɗi jisde, o tawi sahaabo en, o haɓi ha o waɗa tufle, o tawi wattako. Wayo o wiya koni ɓe sappanayi bandiraɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallam laamu khalifaku, ɓawo eggitaki annabijo hoti barzahu, ɓe sappanayi aliyu, ɓe sappanayi alal bayti, ɓe sappani Aboubacry Siddiq, ɓawo ɗon bo ɓe sappani Umaru ibn al-Khattab, ɓawo ɗon ɓe sappani Usmanu ibn Affan. Naɗo ka ɓe mbaɗi woɗayi, wato hani no ɓe sappana lewol annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Mo o wolwani fu bo hamo telɓamo holla mo diina islama na ɗum leñol hey, o tawi o faɓɓiyama diina wala ko o humti, o wurti o dilli Iraq, o yo o heɓi yimɓe feere yo ɓe islama wato gasay nder ɓernde muɗum, wato ɓe haala maako go o sihiriri ɓe, wato o wiya banni o heɓi shi'a, wato hande masalan o waɗi yimɓe, wato hande masalan bana hani no bandiraɓe annabijo on laama he diina islama ɗum laamunona, na ɗum mulku sika ɗum nubuwa ɗum annabako on. O heɓi woɓɓe feere boye leddi Misra, kamɓe ɓe on hawti waɗi fitina mari mbari sayidna Usman nder saare muɗum her madina ya ihwan. Fitina andaka wato kamɓe iwi diga Iraq, ɓe iwi diga wato Misra, wato ɓe ngari do fitna yahudinkejo Abdullahi ibnu Saba, kanko fuɗɗi fitina her islam, ɓe ngari ɓe ngaɗi mu'amara ñalɗe hijjore, ɓe taari saare laamiɗo julɓe Usman ibnu Affan, ɓe mbari ɗum her madina, ɗo fitna yahudiya. Komi wolwani on ɗo ɗum rentinaki jonta bo ɗo taara ya ihwan, ɗo taara wayyo anduɓe janganɓe jaridaji, ɓe waɗanɓe ittisalu ɓe duuriyaru, ɗo taara wayyo woodi goɗɗo wangi ha kuriya wato koore, wato kanko on kaza, kanko on kaza, kanko on Isa kaza kaza, ɗo fitina derke en. Mi yiɗi hami findina on annabi Isa latata goɗɗo koore ya ihwan. Annabi Isa ɗo ɗum ɓi Mariyam, ɗum annabojo Allah nulaɗo Allah jippanɗo diga asama, o jippayi o jippayi, kanko ɗo o lattata ɗum goɗɗo kuriya, o lattata goɗɗo Sin, o lattata goɗɗo Yaban, o lattata goɗɗo Indonesia. Wato ndika on pamta ɗum, ɗum ɗon har yimɓe feere woɓɓe kam dotti en ka anda, amma shabab ɗo janga jurnoji, ɗo waɗa ittisal ɓe yimɓe man masihin ko en ma yiɗa haala man, a keɓe andi ɗum fewre ɗum fikra yahudiya. Ɗum yiɗi mi yecca on wato ɗum fikra yahudiya. Jawmirawo seni ɗo wi fakhtalafa al ahzabu min bainihim, geɓe wato hande masalan luuri hakkunde maɓɓe, geɓe ɗe yeɓre yahudiya luuri be nasaraniya. Nasara en nuɗɗini annabi Isa,
yahuda en bonu inay annabi isa do lural mabbe do dum kongol gotol der kongudi tafsirobe wobbe wi gebe luru dede bawo bangsuki annabi isa yahado non bo tafsirobe meden wobbe bi non don bo dum paddum gebe nasara kadi de be gebe sendi gebe mapindije tati de wi'e nisturiya de wi'e mulkaniya de wi'e yaqubiya dum gebe dadaje hawa to hande gebe nasaraniya kambe on lurube man yebre nde waso hande masalan nisturiya kaire ma kaire kam de lenci tani Allah ko fota de wi'e wato Isa dum ibnullah subhanallah lam yalid wa lam yulad kaire wi'e nisturiya non non yebre di dawre o wi kay kan ko non ilah ma'ahu o deweteedo tan o deweteedo be jawmirawo waato dum bo kayre wi'ete mulkaniya yebre tatabre bo wi kanko be dada mako be Allah al aliya salasa waato pat dum kongudi tati pewe alqur'ani fewni dum alqur'ani fewni dum isa dum abdullahi wa rasulullah na dum bolle bi adama goddo on wi dum dum Allah tabdo asama be leddi tagi yimbe be ginnaji jemma be nange tabdo kawnu hu kanko on wi non kanko woni Allah deweteedo wala sai Allah wajibni surawol en don jangangol qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad jawmirawo o goto o danyay o danyaka ni dendende dum do semto be fere be biya kay julbe on famay nam tashbihun tashbihun balik ndeso gartin nam tashbihun balik Allah wala nandu laysa kamithli shay'un wa huwa as-sami'ul basir o yo ato hande ato fi min bayni hakunde mabbe do to ni hande ba al-jalalul mahalli yari do nural mabbe man bawo bangtuki ita annabi isa alayhi salam dum bangtuki annabi isa yara do bawo dun nasara en luri kaji o bi an nasara fi isa her isa alayhi salam a huwa ibnullah aw ilahun ma'ahu aw salisu salasa dum kongudi nasranin ko en nisturiya mulkaniya ya'qubiya fawailu lilladhina kafaru min mashhad yawmin 'azim jomirawi wadiyulite wodani hufribe hufribe wali ani be fat heferbe kafu sawa'an dum yahudu en sawa'an dum nasara en sawa'an dum rewobe labbi sawa'an dum malahida lettibe non non be anda wodende Allah bone wodani be fu o wi fawailun bi shiddati adhabin satuki yangada lilladhina wodani ben kafaru hufrube be hufrani bima zikira mo hufrani ko wolwaado Allah wolwi hala annabi isa no daira asura wongol ha o timmini fu mo hufrani dum jabay fu wadi wol yite wodan dum lakhira o wi bima zikira ko wolwa e gairihi e tanamajum wato ko wolwa asura wol do be tanamajum to bi adama jabana e Allah her majum o hufri nonde ke fera makuma nonde ke fera kuma kuma no woni fu o nasto yan wadi wol jahannama wi tengol way wato ndey min mashhadi yawmin azim dum woni o yaaliraaki ñalowmaare mawnde ñande dargal on ɗum tawata mo ay huduri yawmil qiyama yahliniraaki ñalowmaare dargal wa ahwali e kuleeliji muɗum ñande nden waato o naatu en yiite asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana lakini dhalimuna alyawma fi dalalin mubin jomiraawo wi'e ko nanni ɓe hunde hayɗiniinde waɗi ɓe nanoɓe machine eferɓe hunde hayɗiniinde waɗiɓe ɓe yi'oɓe machine ñalowmaare dargal man ñalowmaare ɓe garantamin har laakhira wato ɓe lattan ɓe nanoɓe machine ɓe yi'oɓe machine her duya ɗo bo ɓe nanata hujja sam alqur'ani ko wi ɓe nanata ɓe ɗon wato faɗani ɗum ko alqur'ani wato hande wangini dalilaji kawniya ɓe giyata hujja wato hande masalan ɓe ɗon mbumani ɗum amma yande dargal kam wala ba maɓɓe nango wala ba maɓɓe yiigo kanjum on mana man asmi bihim to ko nanni ba maɓɓe bimana ma asma'ahum hunde hayɗiniinde nanniɓe wa absir bihim hunde hayɗiniinde yiiniɓe ayi sigata ta'ajjubin ɗum sigaji ta'ajjubu bimana ma asma'ahum wa ma absarahum ɓe ko nanni yimɓe ɓe e ko yiiniɓe wato e yi'oɓe machine e nanoɓe machine yande dargal kam ɓe nanan hujja yande man kamɓe giyan hujja nden ɗum nafataɓe sakitake nayake man on hujja nanete nayake man on wato hande hujja yi'ete har duya ɗo on hujja yi'ete jaɓe alqur'ani Allah jippi ko nde jippiri duuɓi ujunere e temeɗɗe nayyi wato hande e duuɓi sappo e gelɗe ɗumana ko nogas e gelɗe annabijo ɗo makka duuɓi sappo e tati nde ɗo jippa hawtu be hijira mako duuɓi nogas nda sappo e tati duuɓi nogas e juyi ujunere
e temere nayi e duuɓi nogas e joyi ko alqur'anire nde nde jippinde waylay ko har feere bana yande nde jippa ɗo ni hande masal bana yande nde jippina wato hande ɗo ni heani ko wafu hujjayo ɗum bolle Allah ɗe jaɓata sanjugo kanjum ɗum ɗum heani ɓi Adama wara hujja ɗum o anditira tawhidi ma ko o hisa lakhira o wi asmi bihim eko nanni ɓe wa absir bihim eko yiiniɓe bimana hunde hayɗini nde waɗiɓe nannoɓe hunde hayɗini nde waɗiɓe ɓe gi'oɓe yawma yatunana ñalomare ɓe garantamin fi lakhirati alakhira lakine zalimuna alyawma fi dalalin mubin se kay heferɓe har hande her duniya ɗo kam ɓeɗo nder majjere wangunde masin majjere wangunde ɓe ɗayake alqur'ani ɓe salani annabijo ɓe yerdaynulal annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe nuɗɗinayi biɗo annabijo man o nulaɗo arab en o nuɗɗinayi annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam nulaɗo ummatoje fufu ha darga wama arsalnaka illa kaffatan linnas wa khataman nabiyin ayaje ɗo tokkotiri ya ikhwan nulaɗo wala ɓawa annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam to wodi wato firga gotka feere bo mi rentinta on ya ikhwan e kanka bo kaɗo wiye wato hande albahaiya kanka fu ɗum fikra yahudiya wato ɗum fikra yahudiya kanka bo kaɗo wiya yo wato hande nulaɓe ɗon wato ko woni noon ɗo o wiya qur'anu woli nabiyin on o anda bo goɗɗo lattata wato hande rasul se to o laatake o annabojo na o anda o amdu ha o heɓa goɗɗo wato hande basir goɗɗo suzaj mo anda haala islama wato hande o buuda ɗum kowoni o buuda ɗum o sahla ɗum herdina muɗum annabojo wala ɓawo annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam nulaɗo bo lattata se to latti annabojo Allah wi wa khataman nabiyina ɗo nulaɓe fu wala luttuɗo wato annabojo wala ɓawo annabijo sallllahu alayhi wa sallam nulaɗo fu wala kanjum o wi yawma yatuna na ñalomare ɓe garanta min kay yimɓe yiyoɓe masin se kay alyawma hande her duya bo ɓeɗon fi dalalin mubinin her majjere wangude wato min iqamatu zahiri maqamal mudmari haɗo alqur'ani waddi inde zahirire babal wato hande damiri babal damiri wato lakinnahum alyawma nino se kay kamɓe hande ɗo wato ɗum yimɓe wonɓe nder majjere nden o wi zalimun ha o yecca en wato hande kamɓe on yetti kempeer majjere kamɓe ɗo nde ɓe yetti kempeer majjere ɗo ɓe yetti kempeer toñande ko woni toñande man ɓe hoi dewal ɓe rewri mo rewatake ɓe rewi wato ko mo Allah tagi kanjum wiyete zulmu waɗu shayi fi gayri mahallihi resugo nuku hunde ha tana nukkure maare kala nde a hoi hunde a resina babal maare pat a waɗa hikma a waɗi dalal wato hunde kam a resa nde ha nde handi ɗo wiyete hikma nde ni a resi hunde na har nukkure man pat a toyake kanjum wiyete zulmu bana ho uɗo dewal rewi tagaɗo rewatake tagɗo on deweteɗo kanjum wato wi lakini zalimun se kay toyiɓe ko e muɗum rewi mo rewatake ɓe acci deweteɗo kanjum on toñande maɓɓe kamɓe har duniya ɗo ɓeɗo nder majjere mawde alyawma ɗo ay fit duniya nder duniya ɗo ɓeɗo nder majjere mawde majjere man on wumniɓe faaɗiniɓe ɓe nanata ɓe gi'ata hujja kanjum tafsire o wi mubinin ɗo bayinin bangude bihi sammu an samail haqqi wa amu an ibsarihi ɓe majjere man on ɓe paaɗiri wato kayre waɗaniɓe sababu faaɗugo har nanugo gonga ɓe nanata gonga na noppi maɓɓe ɗo sukki wato ɓe nanta de aa ɓe nana ɓe jaɓata ha ɓe nandi ba goɗɗo paho mo nanata gam nanɗe man faydayi wato hande ɓe mbumi na ɓe yi'ata dey ɓeɗo furtiguite ɓe yi'ata aa ɓe ɗo yiya hujjaji ɗo taari ɓe ko tabitinta Allah yo goto kanko on deweteɗo ɓe jaɓata soyde jaggo go ɓe latti ba bumɗo mo yi'ata gam giɗɗe man nafayi basira maɓɓe maɓɓi o wi wato mana ajib minhum hayɗin her maɓɓe ya mukhatab an boldeteɗo ko an ko moy an boldeteɗo hayɗin haala yimɓe ɓe nda hujja labka nda wato hujja labka naneteka gi'eteka ɓe hutinirayi nanɗe maɓɓe ɓe hutinirayi giɗɗe maɓɓe hayɗin ha yaake maɓɓe fi samim her nanɗe maɓɓe wa ibsarim e giki maɓɓe fil akhirati al akhira no waɗi kadi ha lakhira ka ɓe nani hujja ɓe nani wato hande hujja ɓe gei hujja e kayeefi hayɗin ɗum wato hande hani no ɓe nanana ɗum diga duniya heɓa ɗum nafa ɓe bada an kanu fi duniya summan umya ɓawa ɓe laatake her duniyaru ɓe faaɗuɓe ɓe wumɓe her hujja ɓe nanata ɓe yi'ata no no ɓe naniri her lakhira wa andirhum yawma al hasra إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإنا وإلينا يرجعون. قال الله سبحانه وتعالى: وأنذرهم يوم الحصرة يوم راوية النبي محمد صلى الله عليه وسلم هل نربع عن محمد ياك من هفر بمكة ياك من هفر بمكة بأن النبي يوني رياب سمتر دو إساف ويتتي بيشالي أرنام بسلماي كان جو بي وأنذرهم خوف يا محمد كفار مكة هل نربع كفيت إنذار يشتغو قد وخبرو لن خبرو من أصاوي هل نقب وندردن هل نربع واتو عند ييت الآخرة نلو مار بسنتاكي نلو مار بسنتا واتو يوم الحصرة نلو مار بسنتاكي كير بيت يوم القيامة ويوم القيامة نلو مار درنغل يتحصر فيه المسيء ولا ترك الإحسان في الدنيا قل نفو واسنتا هر نلو مار ماجم دو أتشكو بونكي هر دونيارو محلين ودي هل نفو هو أموي واسنتا واسنتا wasne ruman fuddan diga yaake wato yonki mako wari wurtago wato de dey len wato hande masalan o yelatoni o sabbitini heba o wada mbode ngaji dum hebata ko bo wato hande ni kala mo wadi wato yebi dewal mudum fu wasne ruman tawan mo diga to wato hande yonki wari wurtago don don dum fuddata wato hande o wi'a wato hande o hebano liko sa'el gotel heba o ina wato hande dum hebata ko bo kanjum dum الله سنيد وي النبي صلى الله عليه وسلم هل نرب نلو ماري بسنتاكي نلو ماري قد نكالين دفو واسنتتا هرمي دا قمودو هر مودينغا جولو ورم واتو هندتو ورمي دو ودائم بودينغا جي واسنتاني هاكي ماجم كيفيرو كانكو برتا واسنتاكو نغن واتو هندي اولا ايماناكو ولا بودماكو امهي جومراو بي ازقدي الامر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون ياكي بواسنتتا من بو فيه تام تيمي لورتا فوديتاتا كان جو بي اس ودي الامر وقتي واتو فيه تام لهم هر ماب فيه هر نالو مارمان هي تورام بالعذاب ينغدا تيمي بي انغيتتي بندن بي واسنيتا دون نفتا واسنيتا كيمان وهم كام بي واتو في الدنيا هر دنيا بو بيدون نو في غفلتين عنه بيدو هر وي تاري بي اتشين نالو مارمان بي ادم مثلا ولا اين تشاهي كبنا اين وما ياندو واندي ujun o ke fero fu andi ina man lutata den bo do woytanika wada mo badum warata kala de o fofi pat o do wadi ta ina go wato o do tayo tirbe jawmi ko ina fakkat kawaran ma jemma on dum wardata malla bo nyaloma malla subha malla asiri fakkat nyaloma el man yalan mo wato o hosan somore wayne mo Allah hinni to juldo masalan wato ni wato somore man waran wayne mo Allah hinni fakkat nyande bande waran den o do woytani bodde wodo suglani ko nafatamo kanju jawmirawabi wo hum kambe be fi ngawato ande fi ngaflatin be do her woytare an hubbe accini nyalo marande wo hum kambe be la yu'minuna bihi be nuddinaande be nuddinaande to be nuddinno de be kuwanande wato kala mu'minijo be ke fero fu aya ka wato do li ani dum seeda seeda mu'minijo dammiddo har kuudeji mbode nga fakato wari mayugo wasnitan o wiya jawmirawo wato hande sabbitinamo le ko wakkati el heɓa huwa mboɗenga nden ɗum heɓatako yo non noon mo nuɗɗinayi kayum wato wasnir ɗum ɓuuri hunnugo jawmirawo hitanimo dumo nder yiite o wasnirta nden wato ɗum heɓatako kanju o wi wato wahum kamɓe ɓe la yuminuna bihi ɓe nuɗɗinayi ɗum inna nahnu narisu l arda wa man alayha wa ilayna yurjaun jawmirawo saddarni aya ɓe nunuwol taazim jawmirawo wato saddarni aya ɓe nunuwol taajim ha kultoren o wi inna minon ɗum bolle laamu o wi minon ɓe minen wato hande rontata leddi ɓe ko woni dow maari fu Allah seniɗo tammi tiitfugo duniyaru ndu kayru wiyete wato kanju wiyete ñande ragarere wato hande masalan o tomna koode dow asama gibba dow leddi ndi ɗum pusa koseje tappidira ɗum pusa masalan maajete ku piya hawtidira yiite wanga ɗum jammita kuleli mooɓo duniyaru reyi wato jawmirawo timmini duniyaru wala geetum seeɓe o lutti malaika en maako seeɓe o lutti bana wato hande wildanu en aljanna e hurul ayni en seeɓe jawmirawo luttiti illa machallah ɗum jooɗa wato jisde durde jaati ɗo senna jaati wala wato hande geeto wala wato hande wi adama ha ɗum faɓɓoya masalan wato ɗum warier asaruji duuɓi sappanɗe nayyi allahu alam jawmirawo senniɗo wato hande masalan o umra leddi ndi wato hande masalan o umra o sanja leddi ndi yatodi duniyaru ɓe gondi feere nde nden wato hande o ummitina tagle maako o hiitaɗe
kanjum ɗum wato jisde nde. O wi nahnu minun wiyete rontoɓe leddi ndi ɓe ko woni maari fu, ko woni rontoɓe ɗo, wato wala luttuɗo ndi fuu maari, wato min halka ndi ɓe yimɓe maari fu wala luttanɗo se zati wayabɗa wasu rabbika dul jalali wal ikram. Ɓe wonɓe ɗo maari fu minal ugalayi, ɗum woni o hakkilɓe, hakkilɓe wiyete enen ɓiɓɓe adama ɓe ginnaji wo gayrihim e tanamajum, tanamajum ko wala hakkilo ba dabbaji ɓe pulle ɓe jamaduji bakka e koceje, wato bi ihlaki ahliha ɓe halkugo yimɓe maari. Wa ilayna yurja'un, her amin on ɓe kotata bo fi yer ñalomaare man, ɓe fuu maɓɓe ɓe majjata, kuuɗe maɓɓe bo majjata. Jomirawo ummitina en hiito en ko mbannoɗen, kanjum ñalomaare nde Allah hulni en nde hulninde, en mbaɗu joɓaari diga ɗum yottaki ɗum yottoto. O wi wato wa ilayna, her meɗen jomirawo wiyata her amin yurja'una, ɓe coƴƴitete fi yer maare lil jaza'i, ngam mbarjaari bonuɗo ma. Allah seni o naada ɗum saare nema wiyete aljanna, kallinɗo bo Allah naada ɗum saare yangada wiyete yiite. Omin yamal misqala zarratin khayran yara, omin yamal misqala zarratin sharran yara, ko moye huyi wato hande kuugal mboɗega ngal majjata, Allah toñata ko takle muɗum. To ni o huyi hallende o fakat o warjete, kanjum wi adama ho asirya muɗum daga jonta. Allah seni ɗo waddi qissa annabi ibrahima alayhi salam, baba annabo en khalilur rahman, ha o hujjo heferɓe fufu mushriki en makka, yahuda en e nasara en, kala jam dina yayanɗo dina fu woyɗo lensitoro ha annabi ibrahim. jomirawo seniɗo ha fewnaɓe hollaɓe annabi ibrahima na o mushrik. annabi ibrahima ɗum annabojo allah khalil ibrahim innahu kana siddiqan nabiya إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأت بك إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا عبد لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم وإن لم تنته لأرجمنك واحجرني مليا قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي خفيا وأعتذركم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا قال الله سبحانه وتعالى واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا جابر أمر النبي صلى الله عليه وسلم ولوغ خبر النبي إبراهيم هدف ترى القرآن وبيذكر له ولوان بأفر بفوفو أفر بمشركين مكة يا ين بلين تتاكير النبي إبراهيم واتو هندن قام ماما مكتود النبي إسماعيل بإبراهيم wato hande wolwanɓe ɓe nasaranin ko en yahudan ko en wolwanɓe annabi ibrahima o ha deftere al qur'ani bimana khabara ay khabara annabi ibrahima alayhi salam innahu kanko o kana o laatake sifa mako siddiqan ɗuuɗa gonɗukiijo o siddiqan o ɗuuɗa gonɗukiijo nabiyan annabojo wato kanko o nuuɗa ɗemgal jo o annabojo ni jawmirawo sifirimo ya derɗiraɓe
wato ko weli rbi adama wato ande o latta o fewata dum woni wato sifa muminijo kanju en bi muminijo gedde fu yama ko o kier mudum amma fewre dum na dum sifa muminijo to ayi bi adama do fewa andu wato ande o tumor imana ko mako gamnu la do allah sallallahu alaihi wasallam bi la wato la yazalul mar'u يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا واتوني اوتين دين رواتان دي مثلا فيه نن لا يزال المرء يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا في آدم كهيم واتو عند سيدتا دو فيوات دو تسكت فيوري دو فيوات دو تسكت فيوري ها وين دير الله تو فيه ياكي من اوونك وارج شيطان الرجيم نن في آدم واتو سيداي ودو قنق دو تسكت كلتي قنق ويا wato ha o winde her Allah o siddiqa o duuda gongdu kijo je abe Allah salihin gongdo to kanjum du ha nay bi adama fewa ya ikhwan fewre dum waddan bonon da her yimbe fewa wato hande masalan yongtande be hore mudum malla bo filla fewre fewa na yimbe masalan wato masalan wato dum do dum woda masalan her darorde lewru lure wadata do paddum fewe on wadata non ha mi yecchama misalu yimbe kawta masalan ɓe gara ɓe gecca laamiɗo ɓe mbi eɓe gi lewru ɓe ɗuɗɓe wato hande masalan malla bo ɓeɓe tammirta gonga o jaɓana ɓe wato hande masalan to ɓe pewini bo nunda waɗi saka yimɓe masalan iri noon wato mi wolwanima ga en ɗo a munasaba wato lewru ramadan masalan yimɓe kawta masalan to ɓe gari ɓe gecci habaru har jaɓanteɗo masalan to ɓe gecci o jaɓani ɓe to ɓe fewini ɓe sarri ummatore fu masalan iri noon malla bo goɗɗo fewa o yiya julɓe o wiya ɓe heferɓe o wiya kanko o janggi ɓen man ɓe heferɓe ɗum fewre masalan juulɓe Allah o wiya wato hande ɓe heferɓe ɓen man ɓe heferɓe yimɓe ɓe wato ɓiɓɓe adama fu ɓuri tilmingo masalan her juldanko muɗum nden kanko bo jooɗo saka julɓe Allah o wiya ɓen man ɓe heferɓe masalan nden yimɓe woɗɗo jaɓanimo dow ko wiigo ɗum ɗo ɗum masibo ya ihwan yimɓe ndento ɗum masalan wato hande to goɗɗo wurtini kalimawol wato kefeero husitiningo dow julɗo to o lattai kefeero biɗo man o kefeero nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi noon to o wi wato derɗi ko julɗo ya kafir nden kefeero julɗo man lattai kefeero hadihil kalima yarjiu alayhi ngol lornan ngol lorto dow mako masalan kanko biɗo noon yimɓe ɗo fijira kalimaji ɓe anda wato hande wurtingo kalimawol titira julɓe Allah nden wiyaɓe ɓe hefere ɗum kalimawol manngol masine eko waɗi noon gam dina wala sulta wala jalagal kanju wato hande masalan ɓe kulol Allah famɗi her muɗum ɗo fija wato hande wolwa ko yiɗi fu wolwa kalimaji ɗiɓi wato hande ɓe potayi no wigo to dina ɗon no mari wato ɗo mari sulta muɗum ɗum ɗo wato hande komi wiyani on yaltugo her sifa annabiɗo Ibrahima alayhi salam jawmirawo sifirimo gonɗuki kanju o wi innahu kana siddiqa hani ɓi adama muminijo wato ko o wolwata fu o hima ɗum wato ande ɗum gongana to o andi ɗum gonga nden o wolwa to ni ɓi adama yewtan ko nani fu fewan to ɓi adama masalan o yewtan ko o nani fu o fewan wato sakko mato ɗum ɗo wakkere dina sakko mato o fewani annabijo sallallahu alayhi wa sallam man kasaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqadahu minan nar annabijo wimo fewani ɗum tasko nato yan yiite joɗorde muɗum her yiite wato goɗɗo wara filla hadiseji nonnoon ɗi gola sanadu qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nden o wadda haala nonnoon ɗum wola her defte fu wato o yewta yimɓe masalan o moodi bojo oɗo fewana annabijo ɗum khatar wato hande o nato yiite tan annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi hadise wol mangol mutawatir jabjabtirangol ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam sifa annabi ibrahima jawmirawo wi o laatake o ɗuuɗa gonɗukiijo mubaligan fi setɗi fantuɗo hernude annabu en pat gonɗuɓe lakinnahu wato hande allah sifirimo ɗum nonnoon e sahabu en annabijo sallallahu alayhi wa sallam moyo jo fu ɓe ko lollori ɓe fu maɓɓe wato ɓe marɓe amana annabijo wiya wayne on aminu hajil umma masalan wato hande ɓe fu maɓɓe ɓe anduɓe o wiya wayne on anduɗo baynal halali wal haram bannoon annabu en pat ɓe gonɗuɓe nden allah seniɗo ho i sifaka sifori annabijo muɗum khalilurrahman nabiyan annabojo haliraɓu wa yubdalu min khabari wato wa yubdalu ɗo wattite ha o wi wato khabara ibrahima ɗo ha o wi wato haddi wato wolu khabaru ɗo ɗo wattite her majum jumla isgala li abi wato kanjum to wattitama herman ɗo mana man no latto wolwanɓe an annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam wato khabaru ibrahim wakkati o wino bawa mako alhaal mako o gonɗuɗo alhaal mako yaake man o annabojo yaake o wiya bawa mako kaza wa kaza gam o wolwani bawa mako ha ɗo
ko ƴoniri ɗum her diina her tawhid, o ƴoniri ɗum her tawhid bilutfin. Qala ya abati, iz qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ni o yoniri baba mako her aran her aya kaɗo, o wiyata ya abati, an abba am, an baba am, lima ta'budu, ngam ɗumi ndewata ma la yasma'u, ko nanata dewal maɗa, nanata zikri maɗa, ko a rewanta ɗum. O wi wala yubsiru, yi'ata yankugo maɗa, ɗo yankini yeso mako, yi'atama, ko a rewanta mo. Wala yughni anka shay'a, o nafatama, torra o duyantama, nafaka o waddantama, ko ɗumi o nafatama. Laaru wato uslubu no ƴonirimo her tawhidi kanjum a ekkita wato ƴownugo mo lattay julɗo, be wato hande masalan be lutfu, wiyato hande be kongol belgol. O wi aymo baba mako ɗo, o satinanayi ɗum, o sattinayi, o laafi baba mako her mako, ya baba am, ngam ɗumi a rewanta ko nanata, yi'ata, nafata. O holli wato baba mako, wato lawru ndu baba mako rewata ɗo ndu nanata, wato hande ndu nanata, wato hande zikri ba zikri dewal ndu nanata dewal, ndu yi'ata bo yankugo dewowo, ndu wato ndu nafata, ko a rewanta. Tafsir o wi attawu ha ya abati ɗo, ɗum battudi yawol idafa, bawi go ya abi, wato ya abi yawol idafa ɗo wattitama te. Wala yujma'u baynahuma, ɗum hawtatake, a wiyata ha arabiya ya abati, a wiyata non, amma wiyan ya abata, wato hande ha arabiya jaɓan wigo ya abata, amma jaɓata wigo ya abati. Ngam ɗume ɓe mbi wato moftatake hakkunde iwadu be muawwadu, wato hande a wattiti hunde be wattitande fu hawta wonda waɗata. Amma ha ya abata, alifi ɗo sanji yawol on, alifi ɗo sanji yawol masalan sanjayte, kanjum wato alifiwol kam, wato hande iwadul muawwadi kam dagoto, a wiyan ya abata ha arabiya, woni mana o laafi baba mako her mako azara. Allah inni baba mako azar, wato ɗum salano mahalan ami masalan, wato wa kana yabudul asnam, baba mako lattake ɗo rewa labbi. Haɗo en pilu, en andita dinana ɗum dewal, dinana ɗum leyol, dinana ɗum leyol. Baba Khalilur Rahman, Allah seni ɗo fondayi ɗum, wato hande o silmi, Allah fondayimo, wato hande o laati o julɗo, ɗum hulni masin. Bi annabi Nuhu, Allah fondayi ɗum laati julɗo. Ya ikhwan bandiraɓe, annabi ɗo e feere her makka Abu Jahali en heɓaki, ha en andita jawmirawo seni ɗo kanko tagata kanda. Annabijo nde yeli Abu Talib simtira, jawmirawo wato hande masalan wimo, innaka la tahdi man ahbab walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa alamu bil muhtadin. Holli en yo wato hande tagugo imanako nder ɓernde Allah wahdahu la sharika la, kanko fondata wato tagle be majum. Kanjum wato hande annabijo, annabi Ibrahima ƴoniri baba muɗum ha simtira, wudina labbi hidde nden, wato hande o ƴonirimo be enɗam, ya babirawo am, wato o artira haade o wi'ata, ngam ɗume a rewata hunde nde nanata dewal maɗa, hunde nde yi'ata yankugo maɗa, hunde nde nafantama waddantama nafaka, hunde nde riwantama torra. O wi la yakfika, ego bama ko famtan acca, la yakfika wato hunde nde nde he'atama, kanjum wiyete la yugni anka, nde he'antama shay'an, ko ɗume min nafin her nafaka ma nde he'ata aw durrin ko torra fu. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Haɗo ƴonanɗo ko gajowo, sai o larano annabo en ƴoniri her dina masalan, sai o lata o goɗɗo nyeyɗo, wato hande o goɗɗo wato hande marɗo hakkilo, o halim, o anduɗo ko o wiyata yimɓe, ngam to o hallini kongol o nanantake. Allah seniɗo wino annabi Musa e Haruna nde ɓe husiti her Fir'auna belenal Allah, wa qula lahu qawlan layyina, mbiyemo wato kongol ɗelengol. Laaru annabi Ibrahima bo haɗo, o wiyaymo ya majjuɗo, o wiyay baba mako majjuɗo, o wi baba am, o laafi baba her mako, nden o yankiri ko baba go rewata go, yankugogo be koyɗum, koni koyɗum man, o holli sonde bote ko baba mako rewata, o johinayi hakkilo muɗum, nden o wiyata ya baba am, innino min qad ja'ani, haqiqa waraniyam minal ilmi andal ma lam ya'tika, ko waranayima to ɗum lattake non, fattabi'ni, tokkam le, wato ahdika mi handite siraɗan ɗatal jottinowal potgal, tarigan ɗatal sawiyan potgal mustaqiman ɓoosingal. Haɗo ɗo o wiyayi wato hande masalan, min kamiɗo heewi andal mi nuraɗo Allah kaza kaza, aa o wi baba am, laaruno o wimo ya baba am, haqiqa andal waraniyam andal man wola her maɗa, wato ɗo ɗo no a famrata, wato bana ko laamɗo
lamɗo duniyaaru to mi waɗanan misalu a anndan, lamɗo duniyaaru o ɗo yaha haaje maako, goɗɗo mo o tawi fuu to o annda pellel man, o eman hollam laawol yaago kaza, on man arda yeeso o laamiiɗo goo holla mo laawol man, ngam man laamiiɗo man famɗitata, o lattan waato o laamɗo, ngam o waɗi oɗo ɗo ardi mo holla mo laawol ɗo, waato ɗum ustata daraja maako. Kanjum on Ibrahima feƴinani baaba muɗum ɗo, min o laawol mi anndi jottinowol ma her haaje maaɗa, aɗo rewa ɗo kisnda mon a ɗaɓɓiti laawol man a anndaangol, tokkam nde mi hollama ɗo ni ɗo laawol man laamgol yottinte, waato ɗum ustata daraja ma bo. Laarunoo yoniri mo haa ɗo, o wiya abatiyar baaba am, inni no min gajjaani haqiiqa warani yam minal ilmi annduki maalam yaatika ko waranaayima, woodi ko Allah anndiniyam, waato hannde woodi ko Allah anndiniyam. O wiyaa mi annduɗo huunde fuu, Allah seniiɗo anndiniyam ko a annda tokkam le, waato to a tokkiyam ɗo mi hollete laawol ɓoosiingol a yottan her haaje maaɗa her dewal ɗo. O wi ahdi ka mi hanndite siraatan tariigan ɗatasawiyam potngal mustaqiman darrodiingal ɓoosiingal. ya abati la ta'budi shaytan inna shaytana kana linnaasi lirrahmani asiya inna shaytana kana lirrahmani asiya. haa ɗo o sarrahani, waato hannde o rentini sanri saydan, be har o ƴoonata fuu o rentini baaba maako tata, waato saydan wel sarra ɗum herdewal muɗum. o wiyata ya abatir baaba, ya baaba am la ta'budi shaytan, ta rewu saydan bimana ta ɗowtan saydan, waato ta ɗowtan saytan, ta rewu saytan bi ta'atika be ɗowtare maaɗa iyahu, ɗowtanki maaɗa ɗo maako. fi ibadatil asnami rewugo labbi, rewugo labbi, inna shaytano saydan wel kana lirrahmani asiya, o laatake waato o ɗuuɗa luutukiijo, lirrahmani huuɓa hinnayejo, seyɗanu ɗum luutoyel waato Allah, waato kasira al isyan ɗuuɗa yedduki waato rahman. o holli baawa maako goo banni, o lo wiya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min ya ɗo da'awa waato annabi Ibrahima no yoniri baawa maako. o wiyata ya abati, ya baaba am, kala nde olwata fuu o wiyata banni ya baaba am, ya baaba am, inni no min akhafu, miɗo miija, miɗo hula an yamassakata memama adabu ndiyan gada minar rahmani daga huuɓa hinnayejo, illam tatub toni a tuubay shirku fatakuna lattoɗa waliyan a keetiniɗo wallitortoɗo li shaytani shaytan nasiran ballowo waqarinan korgidiraɗo ɓe seyɗan finnari nder yiite. laaru aya kaɓole, waato haaɗo ɗo be waato hannde masalan neediɗo heewi ɗon masin, har o yonata baawa maako ɗo, har o andinta ɗum tawhidi, o yonata ɗum haa silma ɗo, neediɗo heewi haala man. nden haragare ɗo laaru no o wi, o wiyay kalka nder yiite dey, o wi memama yangada memama, waato ɗum ɗo hannda dow famɗugo, waato taw wirwina baawa maako er hakkilo muɗum. annabijo wi yassiru wala tu'assiru bashiru wala tunaffiru, o wi yaato tata yangada meme ni, o wiytaa yangada meme, yangada goo bo waddi nakira adabun, tata irim noonde yangada memama wadde kanjumi hulata ni. o wiri masalan ɗo ɗo waato ɗum ta'limu alqur'ani andini en enen mumini en, kala nde a hollata waato mo annda islama fuu, sey a holliramo be uslubu de de no hakkilo maako doggata ɗum, no hakkilo maako famrata ɗum, o moyata waato ego jawmirawo seni ɗo fooɗiran mo her majum. amma to a wari a wi ya kafiru, ya geddo Allah, ya kaza kaza, yo ka waato o jaɓata haalama ko kaye a waddi, ngam a huuɗimo a mettinanimo kanko o wi adama a toskimo masalan o jaɓata. kanjum annabo en patto a tokkiti alqur'an a laari no ɓe yonirta yeferɓe her dina, waato hannde a hirri tan yoneteɗo her dina, sey ɗelminane haala hollire waato hannde masalan gonga, hollire gonga be uslube boɗɗo be ɗatal bowongal gerdiningal. laaru kadi ko baawa maako jaabi masalan bolle ñaaɗɗe, qala araghibun anta an alihati, araghibun anta an alihati ya ibrahim lain lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. baawa maako jaabi mo be ñanga, wiyaymo ya ibni, wiyaymo ya ɓinguel am, kaymo kam waato hannde wiyaymo ya ɓinguel am, ya ɓiyam, wiyay noon waddi haala mum tawon ley ƴonirimo be inde maako, a waɗan kazana, a waɗan kazana Ibrahima, ni o wiyatamo masalan. qala o wi araghibun, yela ka waato a gayɗo an alihati reweteɓe am anta an ya ibrahim, an ibrahim. laaru o sakitiri waato ibrahim goo wiyaymo ɓinguel am, waato ase a gayɗo, waato hannde deweteɗiyam ɗi ase a gayɗo ɗum ɗo ibrahim. fato iba ha a aybanɗi la illam tantahi, wallahi to ni hannde o hunori labbi maako kadi, to ni a hempiɗayi, to ni a hempiɗa har ko a wiyata ɗo,
wato a accai fe enan golla biyam do la arjumannaka walla mi fidete be kay ko bu wato mi hudete be bolle wato ande bolle nawde masalan wato la arjumannaka to ni a hempida ya accai ani ta'arrudi laha fe enan go wato rewete di am do labbidi to ni a filtaidi a sedai be ba wiata do la arjumannaka bil hijara walla mi fidete be kay wato ande aw mallabo mi fidirte bolle nyaade dede wato ande masalan wato a fotai wongo be am wato algabi bolle kallude fahdarni ren tam ren hore ma hakilan hore ma ibrahim wahdurni maliya daitam taam maliyan jisni jamanu daya kombiam dahran jamanu tawilan jundu irma halawiya to sameta o telgi mo banni annabi ibrahim ko wimo annabi ibrahim ko wimo gala salam salamun alayk sastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya laru bolle jiyaabe Allah annabi ibrahim nyaadaay wi'a tamu jam wato banata a wolani goddo hala gonga nasiyaku wato ayungo kaza kaza ka wodaay ko awata do kaza kaza ka hananayma den o nyaadi o yidi safugo ma bi'a mun den ka jam wato non wato hande masalan be baadi haado na annabi ibrahim hofni mo wato deni dum way banni ka jam hakkunde men kanjo wi salamun kanjo wi wato salamun alayka wato na o silmini ke fero na o hofni mo qala salamun alayka wa tusarru wa tahir am torre ni on di wigo de kajam de ajamay do kajam ni on wato annabi ibrahim wi baba mudu a andi to anasi ani goddo masalan wato hande bana ha daraja ma da yotti do an ka hanai wanno a wadani hanai a wadani a wanai a wadani nasiyan go goddo do be uslubu bi adam nasiyan tamo wato hande masalan wayne ha makawu ma da hanai a wada banni den o go nyaadi an wiya tammi kaza kaza ah de kajam kanjo annabi ibrahim wi modo salamun alayk na usilmun mo o wi wato jam do ngada bi mana dal dal tirki min ni her am la usibu kam makru bi wafratama bi hallende min kam torratama min kam torratama ha do goddo wato hande kanjo tafsir do wangini do wato ta goddo e man no usilmirta kefero goddo silminta kefero wato silmin goddo dum kofugol ya adamu mu'mini jo fotata be kefero wi am assalamu alaykum to kefero silminake mo bo o jaban silminago man o wi wa alaikum mi wato ande annabi sallallahu alaihi wasallam wi wato ande masalan ni wato yahuda en wato ande masalan kam be de ngallube masin be ngayli takalimol man be assalamu alaikum be itlam be ngadda alifi tan be bi assalamu alaikum wato ande ko ni non wato wade tabiti do modon annabi jo wi wa alaikum onon funde do modon ni wato ande masalan wato onon funde do modon kanju yande fere yahuda jo wari silmini annabi jo sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wato o moyti lamu wato ande be anniyabo wato ande wada tahrifu ngam ha o huda kanju wato ande masallan be bada wato ande masallan be bi anun senanun ummul mu'minina aisha nani nyaadi bi alaika lana annabi jo sallallahu alaihi wasallam bi tata lanu tawinun na den o yata annabi jo ananai ko wi na annabi jo wi nani nan de minani man kanjum mi jabani mo wa alaikum wa de man de do mon onon fu kanjum do ke fero silmini bi adama ka o jabo o jaban silminango amma kanko o fuddana wato ande ke fero kam o wi'ata ngam dum salamu do dum inde Allah kanjum taw fuddanta mo assalamu alaikum to kanko wi assalamu alaikum abi an wa alaikum ni tan kanjum o wi'ata haado na dum silmin gomo o wi'ata den o wi'ata baba go de baba nyangani mo o wi'ata do ka jam hakkunde meden het am kam torratama sastaghfiru laka rabbi wato mi dabbitan wato jawmirawo am wato hande yafe mi toran Allah sinido yafe mi dabbitan wato jawmirawo am wato yafe inni wato innahu sastaghfiru laka rabbi mi dabbitan te wato farwir jawmam wato innahu jawmirawo am kana bi hafiya jawmirawo am ka latta jawmirawo am sifamudum sedai her am o jaboyam hafiyan wato hande tilminoyam hafiyan wato tilminoyam wato bimana teddinowo yam wato du'am o jaban mi toran jawmirawo senido yafe yake o wi'ado andano ke fero do antake wato hande masalan o andano kanjum dum wato hande o wibanni jawmirawo hadimo wato bi adama do anan ke fero to ke fero do yedi Allah handu mo hollumo gonga kata do anan mo to ni o mayi wato taw do antamo Allah hinnumo ko o baba mudum dagatago dagatago wato o mayra islamako kanjum o wi hafiyan do min hafiya ay baran jomirawo lattake wato sifa mudum moƴƴido moƴƴo do am fayujibu o jaabo duwa e do am
وقد وفى بوعده النبي إبراهيم هبني الكوال مودم المذكور بولوانغل في الشعراء سورة الشعراء عند القرآن واغفر لأبي وترنو في جوم راهو سنيد ويافى باما كلا تك من الضالين. وهذا دعا كادوك وترني باما كدو قبل أن يتبين له أنه عدو لله يسو وانغا نايبا ويوانغا ناينمو واتو أن يسو وانغا ناينمو حقا يجينا باما كدو وسلمتا واتو أن باما كدو وسلمتا وبيواتو أن يوانغا ناينمو باما كدو كنزو الله كما ذكره بن جامرا ولويد في براءة سورة والتوبة الله سنيد ولويد ها سورة والتوبة مثلا ودو أيواتو ودو فلما تبين له أتي وما كان استغفار إبراهيم لأبي إلا موعدة وعدها واتو أن مثلا وطولي واتو جامرا ويافلني لتك جامرا وهلمو واتو أن مثلا باماكو سلمتا واتو أن أتي واتو أن دو أنكو باماكو قند وانغنمو فانجو بيواتو كما ذكره بأنه جامراه وانجين أمها سورة والتوبة سورة والبراء وعتزلكم وما تدعون دن دن واتو واتو إبراهيم قو بيات بابا معكو من كم إغانها من أخري دن يون دن دوالا بي داعا بابا أسالي وعتزلكم مي إغان واتو مي دايتو تون وعتزلكم مي لونشي تون واتو مي دلن مي ويشي تون وما تدعون مي يكون ديوتون سي مي أتشان أن بي دوي مودون ما تابونون وكون ديوتون بي دوالا بي من دون الله خلوتي الله وأدعو منك من ريويا أعبد من ريويا ربي جوما الله أصاب أدره الله أكون بدعاء ربي شقيا بدي مواتو هنده ملات تاكو هر دوال جوما شقيا مدوس بيلو واتو هر دوال الله كم ملات تامي شقيين كيزو مثلا دوروبو واتو دم تنبيه كلني دم هر ريو بي الله يا آدم عند دوال كدم علامة كسنام نون أما تاينور تاكو حقا حقيقا واتو هنده مثلا ديوال حسنان نوم الله ان كسنو سيطة ديوال من غير مراو جابنغ لارو ينكوغو النبي إبراهيم وفي أصحاب عدوتو الله أكونتو ملاتو بدعاء بي ديوال ربي جوما بعبادته بي روكو جوما بديتو ملاتو واتو شقيا شقيجو كما شقيتو واتو بنو انلتي ان شقيا انون واتو هنده وابتر رس بي بعبادة الأسنام بي روكو لبي فلما اعتزلهم وما يعبدون سيو اجي واتو بمي ويندو بتفسير ويندو بإستاذي بمي لدي إراق نيب انغو نوكاري لدي كانعان ياكي من لدي كانعان دي ويته نكوري ويته كوثا وإجي واتو عنده ودي شامني ودي شامني ها واري ويتي إفريقيا ها واري مصر واري مصر دون باتو دو واري مفتنة بيدبو ماكو سارا واتو فرعون مصر ياكي ماجو حبي هافتنة بيدبو ماكو دو مشباكي واتو عنده ولورتي واتو عنده مثلا اللوري ديگا مشرا گو هوتي واتو لدي اسيا منتون كانجو في فلم ما اعتزلهم وقتي ووئتي بي وما يعبدون ايكو بي اندواتا من دون الله كلوتي الله بيان ذهب ووادي هجرا لنو جياب الله واتو عنده ووادي هجرا وورتي لدي مقب بيان ذهب ودلي الى الارض المقدسة فبيت المقدس قال لدي شام ويواتو عنده وهبنا له دي ووادي هجرا گو جوم راوي من دوكيمو ابنين بيديدو والتان امو هردينا من دوكيمو بيديدو يا أنس بهما ويوتي نروبه إسحاق بيكو واتو سارة دبو ماكو سارة دايمو واتو هنده مثلا ويعقوب بيتانيكو واتو هنده ويتي يعقوب بأنبي إسحاق جوم راو ولو يهادو هنده بنجل بيتاني راو بيبي واتو هنده مثلا دن أول وي أنبي إسماعيل هادو تفسيرو أمبيكو ودي إسماعيل بوارتي دايكو كاين واتو هاجر دايدون واتو دبو مو واتو هنده مثلا مو وهبي جيها مصر بسبب مودم كول وانوا إسماعيل مثلا هاتو حاجران دي جبارين كيزو مصر مثلا لابيتي واتو هنده مثلا حافظ فجر دي بي ماكو واي دي ببوت وبا ماكو ميدا ناتو قلو ري ورم أبي واتو ياكي من النبي إبراهيم واتني متوريا واتو هنده واتني متوريا في دم اختمو دم اختمو ها إسلاما لندن دي ويهي واتو هنده نغا دوغو نغا حبدي هنغا فتنة دي بغو دم هباكي kala ne ga himmidi ne hanga bada mo funga do nga voda ga talla wato hande hanga ne sawatu go den den wato hande ga wa wato ga tawi ngewi yunabi adama dum ginnawol o yofti hajara wato hande sarago dilli o hokki dum wato hande be biyetedo hajara annabi ibrahim o bukaswani annabi ibrahim do yiya deni hande hajara go warti wari khibri mo o do bada yam ndabo ko hokki am mi hokki mamo wato hande den o hoya hajara go o te idum kanko annabi ibrahim wato hande o daidi annabi ismaila diga olano bingel sam bawo don den wato hande sara o wato seno rama wato hande be bingel naye jodum bol wadum ha alqur'ani nin dai ishaq bawo don den ha do dalibul ilmi wi anda ko wadi
da annabi isma'ila on arti biddo o annabo jobo den o wolwa ka haado wato han den tanirawo on wolwa wato don bo modi be jaabi dum modi be tafsiru en jaabi dum be biyo sirri man kam tema kuje didi gotel ma ngam annabi ishaqa bi annabi ya'uba do kambe on woni wato hande baba annabo en purna annabo en fudum bibbe mabbe kanju wato hande masallan sirri man kanju wato hande kambe salti annabo en purna fu kanju wadi wato be bolwa haado tibaan do dum gotel wo wi a ngam jawmirawo seni do wato hande wolwan annabi isma'ila bu mustaqillan bana o wolwiri wato hande annabi ibrahima kanjum dum wojo indu mustaqillan allah alam bi sirri kitabi o wi wa kullan kala wato goto fu nder ishaqa be ya'uba fu min humar mabbe fu ja'alna nabiyya be fu mabbe min badi annabojo kala goto fu annabojo wa habna lahum min dokkibe annabi ibrahima be bi'um be tanum fu annabi ibrahima be ishaqa be ya'uba fu ya'uba o wiyete isra'il kanko wiyete isra'il dum somore mako kanko wiyete isra'il baba annabi yusuf en jangino ha surat yusuf go jomirawo wi min dokkibe tato fu lisalasa tato fu bi rahmatina hinna ya amin annaba ko e jawdi e bibbe jomirawo barkini nanim e fu be mari jawle e mari bibbe be annabo en bo kanjo wi almal mi hokkibe jawdi wala ladi bidde e bibbe de lattake wato deftere de dum lattake wato hande ne rammi dinande de nabiyan wol wama her nasi o heenitori to nanon godde wi wato al-nubuwa almal wal walad alla seni do wadi be annabo en wadi be jam en jawle wadi be wato hande wato be bibbe be marbe bibbe bo barkante en latibe annabo en jawdi annabi ibrahim ko wari al-qur'ani na'iyun umari wato hande jawdi na'i wi min rahmatina wa ja'alna lahum lisana sidqin jawmira bi min wadani be demgal gongdungal aliyan towtugal alla seni do wadi innore mabbe do bolore be bode nga ha abada kala mo ya'i dina pat wato do wolora annabi ibrahim be ishaqa be ya'quba bibbe mabbe fu do wolira e be bode nga kala jawmu dina fu en mabbe lenji torto alla wadani be wato hande wato sana'an hasanan Allah wadani be wato yettore wonde abadal abidin kanjo wi min wadani be wato lisana sidqin aliyya min badani be wato demgal gungdugal wato bibbe adama waran be baama e paddo mangtabe wato rafi'an bangingal huwa tanawul hasan kanjo wiete mangtore wonde fi jami'i ahli al-adyan her moggal himbe dinaji fu do mangtabe waskur fil kitabi waskur fil kitabi Musa إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب التور الأيمن وقربناه نزيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا قال الله سبحانه وتعالى جامرا وسنيد وير دفتر وبي النبي محمد صلى الله عليه وسلم واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا يوم راوي النبي محمد صلى الله عليه وسلم أولو إنها على القرآن رنجا النبي موسى إنه كان كأولاتك مخلصا واتو اللبنا دو هرقاتو دنسفو هرقو لا تتولفو اللبن مهرمان إراء بماسقو لامدو مخلصا لنبو لبن دو كان كواركو دماكفو ولا شرك ولا ريا ولا واتو كسكته مخلصا كانكو ولاتكي ومخلصا صفتنا دوير كلا نكسويفو مخلصا ولابين دوير ديماكو بكسر الله وفريا من أخلصا واتو في عبادته دوير دوال ماكو توكو مخلصا وخلصه الله من الدنس أمبو مخلصا ألا سنين ولابين مهير كلا كنيرويفو وكان رسول النبي ولاتكي ونلادو ولاتكي وأنبوجو jawmirawo arti wulugu risala do nubuwa haɗo mana ko tammi wargo wa ismailu fu nonnoon wato en tammi wulugu ɗum to en gari ha wato annabi ismail haɗo wato ko ulama o wiyata wa kana rasulan nabiya o lattake o nulaɗo allah yeccowo yimɓe o annabojo ngam o nulaɗo tawanden hidde o yecca yimɓe habrowo yimɓe o annabojo wona dayna jawmirawo seniɗo o wi min ƴewnimo mi qawli ɓe konngol allah seniɗo wato ya Musa inni ana Allah jawmirawo senido wato hande masalan wangin ɗum ha alqurani ha suratul kasas falamma ataha nudiya min shatil wadi alaymani fil buqati almubaraka min ashjarati an ya Musa inni ana Allah rabbul alamin jawmirawo senido wolwani annabi Musa kuluti malaikajo hakkunde mu e Musa Allah wolwanimo wato ndeni hande masalan o yummi wato hande o ɗo dilla
oɗo dilla jemma ɓe kore mako kanko wo daga waadi madiyana oɗo dilla, nden o yiɓa yiite ɗum jemmare fewde bo ɗum jemmare fewde fewol sita, nden o wi o yaha har yiite to e goo heɓan mo hollata mo laawol malla o heɓa yiite goo, o wadda ɓe aysino asena ɗum yiite ɗum annora nde o wari jiha majum o ƴowna. Jawmirawo wolwanimo kallama llahu musa taklima. Jawmirawo wiyatamo wato ande nde o warer nokkure barkiɗinane nde har jiha lekkini. Jawmirawo wiyatamo ya Musa min wiyete Allah, jawmirawo alamji Allah nelimoyr misra, o yaha wato ande o ƴownoya fir'auna er dina Allah, o wurtina banu israila er jaggu fir'auna. owi jawmirawo ƴownimo min janibi tuuri layman har banguere hoseere tour ismu jabal ɗum inde alamure er hoseere wonde harlato leddi Palestine wato totton wato hande hoseere nde woni a tour ko wiyete tour haalugo arabiya, hoseere wato marde leɗɗe dimoje dow muɗum ɗum wiyete tour, amma ko nufete haaɗo wato ɗum hoseere andande ha sina toon Allah seni ɗo wolwani wato hande masalan annabi Musa alayhi salam min janibi daga banguere a tour ismu jabalin wato ismu jabalin al aymani wato tafsire o wi al aymani barkiɗinande hoseere barkiɗinande wo o wi wato hande banguere ñamre hoseere man wato hande ar annabi Musa husiti ɗo her ñamu muɗum allazi yali yamina Musa ko heddata ɓe ñamu annabi Musa hina akbala wakkati o husitinomin Madiyan daga o immi Madiyan ɗo dilla wato ni woɓɓe maniniri al ayman barkiɗinande woɓɓe o maniniri e banguere ñamu annabi Musa wo qarrabnahu najiya jawmirawo wi min ɓaddinimo najiyan o boldeteɗo Allah seni ɗo ɓaddinimo wolwanimo wa kallama llahu Musa taklima najiyan wato hande munajiyan gundoteɗo biyan asma'ahu llahu ta'ala kalama Allah seni ɗo nannimo bolle muɗum bolle Allah seni ɗo jawmirawo wi kallama wa kallama llahu Musa taklima mutazili en majji haɗo wato ɓe tawtili folle Allah ɓe jaɓayi wato ɗum firqa nder firaɓuji balla wato firga wato itijal ɓe tabitinayi sifaji Allah nder kalamu fu ɓe tabitinayi wato ɗum ɗo kewi nder tafsiruji bo kanjum yimɓe jangata to goɗɗo jangayi o anda o tamma ko windi er tafsiru fu ɗum sababa wona tafsiru ka chaf woodi tafsirure ɗon mawde nde kaɓɓi joyyi yimɓeji ɗo marande masalan ɗum tafsir mutazila nde ɗo nir meɗen boteji mare ɗon sarru mare bo ɗon nonnoon wato hande mutazilin koen ɗum moodiɓe masalan wato ɗum moodiɓe masin tafsirure ka chaf li zamahsari jarullahi wato hande o mutazilin keɗo oɗo a tawtila sifaji Allah nder mare ko ɗuuɗi wato kala modiɓe fu ɗo waɗanimo yankugo bo er andugo balanga kala waɗɗo tafsiru wato waɗɗo tafsiru windi tafsiru fu wato hande masalan o ɓuran ɗum wawugo balanga waddugo balanga tafsiru amma be man fu sarruji ɗuuɗi ɗon no he tawtilgo sifaji ɗum mi renkinta fokara e masalan se won anda ɗum to goɗɗo jangayi jangnaka o anda o timan nonnoon kanko to wi tafsiru fu ɗum tafsiru tan nonnoon o anda wato hande masalan tafsiruji mutazila ɗo kewi masalan wona wato tafsiru ka chaf ɗo ɗum tafsirude heynde her balanga bamare wala kullu man ja'a ba'dahu fa huwa iyalun alayhi mo wari ɓawa mako fu balanga kam yaktotomo amma dede ha o waddata masalan wato hande masalan e sifaji Allah pat o tawtila wato ha ɓe lencitanimo lanwol jamahsari wato lanwol jamahsari jarullahi wato ko wimo jarullahi ɗo o lismake makka wato o dewowo masin kanjum ɓe mbimo jarullahi ɗum saiko jo amma ɗum mutazila rahimahullahu rahmatan wasi'a wato boofi ɗon wala mo wofata se annabijo sallallahu alayhi wa sallam kay mon wato ande la yantiku anil hawa kanjum o wi o habna lahu min rahmatina jawmirawo sini o wi min dokki annabi Musa alayhi salam min dokkimo min rahmatina hinna e amin nema amin nder nema amin wato min dokkimo min mbaɗi derɗi ko haruna bana min mbaɗi ahahu derɗi ko haruna ba o tori min mbaɗimo wato nabiyan o annabojo kanko annabi Musa o ɗaɓɓiti Allah seni ɗo sembiɗiniramo ɓe derɗi ko waɗa derɗi ko wallitamo ed yottingonnulala he fir'auna to Allah seni ɗo wato hokki annabi Ibrahima jaabitorde mako jaabitorde annabi Musa waɗi mawni ko haruna hokkanmo duuɓi ɗiɗi ko tarihuji bindata haruna artimo dañego wato hokkanmo duuɓi ɗiɗi wa e mbiyata o wi wato min mbaɗi derɗi ko nabiyan o wi ɗo ɗo badalum haruna ɗo ha liraɓu man ɗum badal ha ahahu ko atfu bayan yimɓe liriboɓe o wi nabiyan alhaal o annabojo ay hiya al maqsuda dokkal ngal wiyete wato woni nufaye woni nufaye wato hande ha wigo min rahmatina ahahu haruna nabiyan ɗo woni wato nufaye bil hibati ɓe dokkal ijabatan gam jabago ɗi suali torde annabi Musa wato hande gam jabago torde annabi Musa bad utita suulaka ya Musa ɗum o tori jawmirawo seni ɗo o wi an yursa
an yursila akha no jawmirawo wada derdi ko nulaado maa wawtaade maako ngam wallita mo wa kana asanna minhu on man heesan mo laatake kayam ɓuri mo heesugo windoɓe tarihaji wi o hokkan annabi Musa duuɓi ɗiɗi waskur fi lkitabi ismail واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربي مرضيا. قال الله سبحانه وتعالى واذكر في الكتاب إسماعيل جامراه سنيد واتوي النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولو هر دفتر القرآن خبر النبي إسماعيل عليه السلام النبي إسماعيل دوبي النبي إبراهيم ماما النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان كون هاجر دينو مودي كسين أندي أن بولي كمرارا وتكرارا دادا ماكو هاجر مسلم كيزو كان كو واتو عند النبي إبراهيم دين دي إسماعيل دين سارتو هاجي kaajal gonangal hakkunde rewɓe kanko hokkino annabi ibrahima hajara o saratu haaji nde o haaji ɗo masalan o ɗaɓɓiti o waddi fitina o wola ɓinguel o bo dañi ndenden jawmirawo wi annabi ibrahima ho ɓinguel ngel dillir ha ladde hamadare ɓe dadam fo o ƴummi diga wato hande leddi sham kanko annabi ibrahima o wari er makka woni ɗo yaake man makka walano wato wuro wola toon o wari o acci ɓinguel goo wato hande ɓe dadamo he ladde hamadare ko wiyete ladde hamadare toon ndiyam wooda ɓi adama wola leɗɗe wala ɗum ladde noon se bulule o wari o acci ɗum ɗon ɗon si o waylite oɗo dilla se jo ɓaari ɗum o waddanno wato ande masalan tamaroje goɗɗe ɗum o jogino ɓe ndiyam tan o accani debbo go hajara go ɓe ɓinguel keccel o lori oɗo hota sam Allah on wi o waɗa noon o wolano ɓinguel bo laarno ɓinguel bo tilmiri jeyaɓe Allah ɗum wato jawmirawo wato hande wato waɗana ɓe kujeji tilimɗi maafindiji nden masabɗina ɓe herman ha holla en Allah wala haaje duniyaru Allah wala haaje hunde fuu wato hande masalan duniyaru ɗum jawmirawo falaka ɗum nden o lorti ɓe ɗo tare mako oɗo hota ɓinguel mako ɗum kabidu o wudin ɗum nder ladde hamadare o lano ɓe mbaɗa dada mako ƴami dada wato hande ɓinguel go ƴami mo a accidimin o jabayi mo a accidimin Allah umrimana o wi ihi nden dada go wiyata to Allah umrimaka Allah yeɓata ko min o dilli ɗum ɗo yurmimo kanko bo o fota bo o rudda umrore Allah o wicciti nder koseje makka ɗo yaake man makka wola o dari toon o doyi kanjum won ha suratu ibrahim ɗum jangama en jangi en saali o doyi do aade tilimɗe ha ɗon o tori Allah seni ɗo wato risque yimɓe wonan ɓe rowadiwol ngol wato samaroje en andi wala har wato hande samaroje duniya ɗo Allah seni ɗo fooɗa yaariyer makka nde a yehi makka pat a tawan ɓendoje duya pat ɗon toon wato ko jooɗi wanni do annabi ibrahima jabake ɗum latti berniwol wato hande o doyi o dilli o acci ɓe ɗon ɗon wato jooɗi ha ndiyam ɓe joɓari go jinni ndiyam jinni waade li ani ɓe wato ɓi adama yaman yara Allah wangini malaikajo jibril do suura ɓi adama har ɗon dadael wembi ha jara wembi ɓi yiɗi maayigo ɗon ka o dogga o waƴƴatodire nde o ewa e go o yiyan o nana bana yimɓe bolwatani ɗum wamu mere o loro o dogga o hettirato o loro o dogga kanjum wiyete saayu Allah tani ɗo waɗi ɗum zicra ɗum waɗi ɗum siftidiraki to hunde waɗi tilimde ɓiɓɓe adama ɗo siftira ɗum ɗum latti ɗum siftiraki e hijjore men ɗo kanjum en jahata hakkude saayu safa e marwa ɗum tabitinama he islama ɗum laati zicra o yahi wato hande ɗon sori kasa ɓawa ɗon jibrila wangi o yi ko mbi yi koko goɗɗo o wari ko a tefata ndiyam ko nanda ndiyam na jibrila dampinide waton se wawru wato zamzam wato hande ɓuuli o suklani moftugo ndiyam go oya saayi accimo ndiyam go nde wangi colli tokkanɗi ndiyam har sahara ɗi mbangi ɗi jippi wato dow koseje man yimɓe saaloɓe hakkude yaman ɓe sham wato hande masalan ɓe ewi colli ɗi har mbofka mabɓe colli ɗi ɗi gonata se ndiyam ɓe biɗiti toon ɓe tawi goɗɗo ɓe ndiyam toon ɗon jongore makka fuɗɗi wato ɗon wato yimɓeji wato hande wari wato ha mako kadi kanko bo ndiyam go o haaɗi ɓe wiyama wato to accinoɗan ɗum waɗan mayo mango o faddi ɗam taɗam halkande bulwule kanjum wiyete zamzam laare bo ndiyam majum ɗo wala ndiyam madani ko yimɓe waɗata wato mari jammuba zamzam to goɗɗo yari zamzam yamditi annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi zamzam lima suriba la ndiyam zamzam wato ko ɓi adama waɗi anniya yardi fuu kanjum jawmirawo hokkata ɗum woɓɓe yari ɗum gam heɓa andal woɓɓe yari ɗum gam ɓe tabita dow imanaku muɗum woɓɓe yari ɗum gam risque kala ko goɗɗo waɗi anniya yardi ɗam fu jawmirawo hokkan ɗum wato ɗum issa juutka ihwan kanjum o wi wato waka wato annabojo o annabi ismaila o innahu kana sadiqal waadi o laatake o gonɗa inajo
annabu en fu gongdube her ina den wato kanko bo dum mi woni wato jawmirawo ko mangtirimo o gongda inaade to inotiri ben do gongdan wato lam ya shay'an illa wafabi wato ande masal illa wafabi o inanta goddo hunde ko ina o hebbinana dum wantazira man wa'adahu o heditimo inanimo salasata ayyamin yalde tati goddo inanimo wato ande yalde tati o do rena dum cende wari aw hawlan wallo malla bo hitande hatta raja ilayya su'itir ma ko fi makani o do nukuma ko wa kana rasulan nabiyya kanko la take on nulado ila jurhum faade jurhum no wato ande wakire dada wato ande dara araben wato yaman jurhum no qahtan wa kana rasulan o la take on nulado nabiyyan annabojo do wato ande masalan mi winon mi wolwan seeda ko ngam wakati billi wato rasulan nabiyyan do koni sirri artirago annabojo nulado den wadda annabojo bawo don wato ko ni sirri majum haado ko yimbe andu e bolwata wato ha taarifu nabiyyu be rasulu wato hande masalan ko buri lollugo ha yimbeji ko buri lollugo ar yimbe andal be mbiya kullu rasulin nabiy wala aks be mbiya kala wato hande nulado fu dum annabojo ko fol woda laysa kullu nabiy rasula be mbiya annabojo kam dum wodi iskalu wa taarifu man masin wato hande ko be mbiya annabojo kam mu Allah seni do hokki dum annabako umray dum wato yottin gonulal herimbe o biete nabiyu rasulu bo wato ande rasulu bo mu Allah seni do hokki dum annabako nuli dum yottin nelal dum be biya tawato ande taarifu man dum buri lollugo ar modi be wobbe bo waddi kongol gongol fere pat aya do sali dum wato ko non wobbe biya ngam dum be biya be biya wato ngam muminijo mo latta annabojo fu Allah seni do umri dum o yecca himbe modenga noy Allah wadirta goddo annabojo den o jeedo non wato yimbe do halka o yeccataabe dum hakkildaago wato hande masallam be wi dum hakkildaago annabojo Allah yimbe do halka waake o yeccataabe kala muminijo adna mumin pamaro muminijo fu Allah umri dum hada hallende umra bodenga e noy annabojo jeedorto be wi ko on taarifu man ha mabbe kambe bi wato hande be bi wato nulaado kam mu Allah nuldi dum be shari'a kessa Allah jippini defte do mako deftere mudum yimo yottindira shari'a be majum o wiyete nulaado annabojo bo mu Allah nuldi dum be shari'a annabojo artunodo aya do salidum annabi isma'ila wala deftere wato annabi ibrahima kaire den wato sufu ibrahima o yottindirta jomirawo wimo bo rasulan wato hande taarifu ma on yahay wato kanjum dum wato hande masalan taarifuji fu wato dum wodi tadirma masalan taarifuji man didi fu fi hisay wato dum bo ko ulama o wiyata ko ni sirri artir go rasulan do nabiyan haado be bi sirri man haado nga wato risala artan hiddo khibra yimbe wato masalan sifa mako o nulado Allah den o yecca yimbe Allah seni do wato ande umri mo o yecca be o nulado Allah ni wobbe mi wobbe ngam ru'usul ay o wi wato dum ru'usul ay Allahu alam nabiyya haato wato ande wa khawu haruna nabiyya den do bo rasulan nabiyya do wato dum bo dum nabba hanan fahinta ha Allah seni do wino wa khataman nabiyyin annabi muhammadu sallallahu alayhi wa sallam o timminirdo annabo en fufu holli en ase risala kam don der nubuwa do rasulan artinde nubuwa wara tokki ne wato kan juwa do wi wa kana rasulan ila jurhum wala take onulado ha jurhum nabiyyan wa annabojo wa kana ya'muru ahlahu wala take wodo umrayim be mako ay gawma hu yimbe mako bis salati julde wa zakati zakka kadi anbu umru yimbe ma da wato ande julde be zakka ngam jomirawo wi wato ande dene yimbe modon yite lakhira wato to andinay be a hutinirbe non ay caybe ala julde joy be senwe mabbe alki be wato ande dum accatama kanju wato ande annabi isma'ila kan da ko umrata yimbe mudum wato bis salati julde wa zakati zakka annabi sallallahu alayhi wa sallam to juli jemma wari wad go witiri o findina ko rema ko mo wada witiri sakko wato ande julde farilla tabi adama yebo wato ande kore mudum her dina o andina be wato ande masalan taw hutindirabe non o andina be ko woni o dina jawmirawo horgindiri julde be zakka jawdi maada to wodi zakka wurtin tata wato ande dunnudum a wasni to anta wari mayigo den budum nafatama jawmirawo de wori julde fu wadda hala zakka laru diga shari'a annabo en artube wa kana inda rabbihi mardiya den dokka zakka man ber henibe be Allah seni do umri dokka ta hokkira dum banogi no nafsu maada yidi a ho a hokkan jaynitibe malla sobira ay maada wato hanni ha wato to zakka man wari ni goddo man babbi jemu yalti o do heedi ta masalan ta o kaymo ba nyamande o tokkete ta wadu non hokkube Allah seni do wato hande yidi
o wiwa kana inda rabbihi mardiya jawmirawo seniɗo o laata wato sifa maako wato jawmirawo wi sifa annabi ismaila o kana o laatake inda rabbihi jawmiko mardiyan o gerdaɗo asluhu aslu kalimol mardiya ha arabiya mardun wato ni asli majum maful mardun wato quli batil waw ya ay wato hande masalan wawol wato hande wawol arandewol be ɗiɗabol fu waylitiyaje mutna nden turde bo waylita kasara warti wato hande mardiyan kanjum wi quli batil wawani ya ayni wa damma kasara waskur fil kitabi idris واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. قال الله سبحانه وتعالى واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا يوم راوي النبي محمد صلى الله عليه وسلم قلوا جياد أمين النبي إدريس واذكروا قلوا إدريس النبي إدريس في الكتاب يا القرآن قلوا خبر ماكو النبي إدريس هو جد أبي نوح وما مراو بابا نوح وما مراو بابا النبي نوح كم قوات عند إدريس ابن سيس واتو عند مسرا واتو إدريس ابن سيس ابن آدم واتو تاني راو النبي آدم يوم راو سنيد واتو عنده وحكي النبي إدريس هو أندل كانكو انفن فرنو قليم سي نيكو انبي بي آدم واتو عنده دو الله سنيد وحكي دم حكيلو وفرنا كوجي جدي الله سنيد وإلتاني دم حجوتا جابي الله دو ورسنا كوجي جي قد فر واتو ارنا وعيد وطنا الله بوادي كو نفتا ان اوتو على جي قد فر كو نفتا ان المؤمنين ان جتر دم الله كلا وقت فو alla elta jaa e mudum wanginana en ko nafata en en naftori ku jeji duudi en piri ha jawu en dokkiri dum hijjoje meden wato ande masalan ku jeji duudi alla sene do wanginani en annabi idrisa o kanko on feni wato ande fernu go wato ande wadugo limse yeso maako no e bi dum lare non non be kaddanno masalan be keptaino wato ande ho ugo fulle godde sanya limse kanko on wato ferni dum kanko bo wato der ko ferni balmol fu bi adama wato fedeli mudum do na dum balmul nyi'e mudum balmul man daygol habata be kuje ladde kulli de nden kanko on o hirriti ase se wada goddum fere joga huuti nira kanko on feni wato firnugo bi adama joga balmi wato ande jawmirawo seni do handiti mo kuje dudde kanko on ferni windugo wato windugo do wada istilahu kungel ni o yato yi andita dum woni te windugo windugo do na dum hunde wonde didol do to mi didi hunde nini andita ni on en potti hunde on wiyete kanko wato hande ferni dum masalan wato hande masalan kanko ferni dum nane do wato hande masalan her bindi her jama nane ha jama bawo annabi idrisa gari bindi dum wato do goddo windan pataki won wato se o yaaba lofe wato hande masalan o yaaba lofe go wato o maha to o mahi mahol ngel o maha kungel ngel kaza wiyete kungel wato pataki wol mako dongal dongal wato hande masalan nden wato hande goddo ronda dum yara kadi so be joini be laari be keptan wato hande masallan kata nden be tawi do ko sadi be dori fayinta wato to mahi go be diida diidi do man be diida diidi do man o wulta dum wulta her yite masallan da bindi man do wadi fotoji do ton solel ngel ni wiete do ni kata foto dum wiete bindi masallan ha himbe yotti wato hande wa wadugo dereji ha yotti wato hande wadugo istilahu bindi kanjum dum wato bi adama Allah andinu andal durgal yettira Allah be tawhidi kanjum wi innahu kanko annabi idrisa o wato kana o latake siddiqan duda gumdakijo nabiyan annabojo Allah sifrimo ba sifa ka sifirno annabi ibrahim alayhi salam jomirawo wi rafa'nahu min bangimo makana nukure aliyan weltude jomirawo wi min bangimo nukure tawde huwa kanjum wiete kanko o hayyun fis samai wato ko wari asaru o geto er asama arabi asama nayabu awi sadisa ko bo jewego awi sabi ako bo jeedi dabu haka zabani yori dun wato sahi dum haadi
ko tafsiroɓe wato kanjum nabbanata on nakala koye min her tafsiru fu goɗɗo o janggana noon o anda ko ɗum woni fu wato hande masalan ɓe windi ɗo ha tafsiru ɗo ha tafsiru masalan irin man ɗo ɓi adama wato hande o renta ɗum masalan goɗɗo feere masalan bana cheikhu sawi rahimahullah bana cheikhu sawi rahimahullah mo waɗi ha siya ɗo jalalayni ɗo ɗum goɗɗo misra o windi ha siya mako ɗo jaa bi tammatil coubra mi yecci on masalan o wolwi masalan ha surawol kaafi ɗo haala ibnu abbasi haala inchallahu ɗo ha o wi jawahirul qur'ani wiyete aslul kufri ɗo ɗum zallatul alimi ɗum tastande modibbojo nden goɗɗo mo anda o janggayi wato hande o janggayi her janguete o wara o dufana noon mi tawi ha tafsiru wato irim ɗo ɗo ɓi adama masalan rento ɗum masalan ɗo ɗo ɗon ɗon ko anduɓe mbi caahi ɗum haaɗi ha asaru wigo awfil jannati wato hande masalan o ɗon nder aljanna wato hande udhila ha o naada aljanna ɗo sahaki ɓe mbi sahaki wala natanɗo aljanna yeeso annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam to a yiɗi laaru ɗum ha wato tafsiruji goɗɗe ɓurde ɓadago her maɗa tafsir cheikhu abdoullah ibnu fodoué almuhaqiqu rahimahullah a tawan o wolwi kaɗo wato dede ko ɓeddi awɗo gayru sahi sanna ɗum on sahaki taka wato hande masalan woɓɓe kawi ɗum batil ɗum makzubun fi kanjum ha tafsiru ɗo se taw nakla ɗum taw anda her dotti en fa'ilalu taw wolugo to anda ɗo duufo non noon wolu an haalaji ɗi anda kanjum o wiwato awfil jannati her aljanna udhila ha o naada aljanna ɗo ɗo ɗum sahaki laare ɗum her tafsiruji wala naadaɗo aljanna yeeso annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam bada an usiq almaut ɓawa o mettinama waade o uhiya o yeeɗitinama walam yahruj min ha o wurtayka komi yettima ɗo modi ɓe juwi ɗum wato ɗum ɗo ɗo modi ɓe mbi sannadumon sahaki wala gonɗo nder aljanna yeeso annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam dambugal aljanna maɓɓitatako se to annabijo sallllahu alayhi wa sallam maɓɓitingal nder cheetaji annabijo ko herora to yimɓe gari ha naata aljanna ko natoɓe aljanna ɓe kiitatake ɗon natoɓe aljanna ɓe gari hisabin ɗon to ɓe piiri ɓe saari ka fasirayi ɓe jotti ɓe tawa aljanna ɗo kubli natata ko sam se to annabijo sallllahu alayhi wa sallam seeti nden dammugal aljanna maɓɓito ɗo ɗo wato hande ɗum o wolwani idrissa ɗo ɗum riwayaji gayro sahiha wato woɓɓe kam wi ɗum batila wato se on anda ɗum yawmirawa wi ulaika ɓe aton maɗa sifaɓe annabo en ɗo ɗum mubtada alladina ɓen an amallahu alayhim ɓe allah nemini dow maɓɓe wato ɗum sifa sifatun lahu min annabiyina ɓe woni o annabo en bayanun lahu wato ɗum wangingo wato hande masalan sifa o o wi wa huwa fi mana sifa wigo min annabiyina ɗo ɗum ɗo ha mana sifa wama badahu e ko woni ɓawa man fu ila jumlati charɗi ha yaago ijatulla alayhim ɗum wiyete jumlatu charɗi ha yaago jumla charɗi kanka wiyete ijatulla alayhim ayatu rahmani ha yettugo jumlatu charɗi ɗum sifa linnabiyin annabo en sifaɓe ɓe kamɓe ɓe wato hande wato ɓe min zurriyati adam ɗum zurriya annabi adam wato hande oɗo ɗo tafsiru o wi min zurriyati adam lorana annabojo bolonaɗo ɓadi ɗum idrissa o hakkude mako ɓe adamu alayhi salam sisu wi annabi adama goto kanjum o wi kanko o idrissu o jawmirawo towni mu kanjumum kanan aliyan har asamawaji allah hollimo ande ɗuɗɗe ɗe o fernani ɓi adama ɓi adama wala balmol haɓataɓe jewriji haɓata be wato hande masalan marɗum feɗeli marɗum jagge nden kanko go allah handitimo wato o waɗi kawaɗgo balmi wato balmi ɗum en andi ɓahi kuri labbe wato jamɗe goɗɗe allah hirritimo wato hande masalan waɗanimo ilhamu wato o hirriti hoosugo tagle allah goɗɗe feere waɗira balmol ɓi adama latti hunde ñangude wato hande masalan nde haɓata ko sam laaru ɓalel muɗum bono ɗayiri feɗeli mum sirtata yi o ɗay koye ni amma haɓatako wodi dabare masalan kanko wangini ɗum ɓe mbi wangini silawu kanko wangini windugo kanko ferni windugo masalan sallllahu alayhi wa sallam o wiwa mimman hamalna jawmirawo wi wato hande nder ɓe min efti ma nuhi nawtade annabi nuhu fi safinati er kombowal allah seni ɗo neli annabi nuhu wato hande yimɓe pewnimo yimɓe mako jamanu mako fewnimo jawmirawo seni ɗo waɗi ɓe kalki wato yimɓe nuɗɗinɓe mo sappan e jowe kamɓe tan o naadidi kombowal zurriya annabi nuhu ay ibrahim ɗo nder maɓɓe ibrahim ɗo ɓi ibnu ibnihi ɗum ɓiɓi annabi nuhu wato mbiyeteɗo samuhum wahamuhum wayafisu humul usulu ayyuha almunafisu o wi wato annabi ibrahim ɓi wato hande ɓiɓi annabi nuhu wiyeteɗo samu wa min zurriyati ibrahim e zurriya annabi ibrahim wiyete ismail mama annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam ishaqa mama annabo en yaqub mama annabo en o wi wamin zurriyati israil wamin zurriyati wato wa israil e zurriya annabi wa israil o wi wato wamin zurriyati israil e zurriya annabi israil kanko wiyete yaqub
kanko wiyete Yaqub kanjum on handay har jaman men jotta ɗo woodi yimɓe feere Yahuda en ɓeɗo innita inde maɓɓe lenci to herwa her annabojo idaftaharta bi aba illahum sharafun qulna sadakta walakin bi sama waladu wato ɓe mbiya ɓe israil israil ɗum annabojo Allah wato ande masalan to a jukori baba boɗɗo en wiyan gonga bamaka boɗɗo amma na halli ko o dañi wato kanjum ɗum wato hande goɗɗo ƴona inde annabojo nonnoon dow maɓɓe pas ɗum handayi ta goɗɗo wolwa kalimawol kallugol dow annabojo ndikka to wi banu israil ɓiɓɓe annabi israil kanko wiyete Yaqub zurriya wato hande annabi israil wato wa huwa Yaqub israil ɗo wiyete Yaqub zurriya ma ko wiyete annabi Musa e Harun ay Musa wa Harun wa zakariya wa yahya wa isa annabi isa ɗo lenci to her maɓɓe wato holdi en wato hande masalan ibnul binti fu ɗum wato hande ɗum ɓiɗɗo ɓi wato ɓi ɓiɗɗo debbo fu ɗum ɓiɗɗo arab en wato fewi her gimol muɗum arab en wi banuna banu abnaina wa banatuna banu hunna abnau rijali l abaidi asenat mu abaidi wato hande isa o wato ɗum ɓi mariam mariam bo wato hande ɗum ɓi imran laaru wato o lencitama ha israil kanjum annabijo sallllahu alayhi wa sallam wiyata bintu uftil qawmi minhum wato hande konngol arab en fewi wigo wato hande banu banuna banu abnaina wa banatuna banu hunna abnau rijali l abaidi na ɗum abaidi ase ɗum ɓadiɓe on wamimman hadayna wastabayna jawmirawo wi e ɓen ɓemin kandi wastabayna min cuɓi nder jumla maɓɓe ay min jumlatin jumla maɓɓe wa habaru ulaika wiyete isatullah wato ɓeyaton maɗa sifaɓe ɓe isatullah to janggama alayhim dow maɓɓe ayatu rahmani to ayaji allah huɓa hinnayejo janggama her maɓɓe harruɓe suya sujjadanɓe sujidanɓe wa bukiyanɓe boyanɓe kamɓe ɓe jaɓan ko jawmirawo seni ɗo wi ɓe jaɓa ɓe sallamna ɓe boya sayidna umar radiallahu anhu sahabojo annabijo ɗiɗaɓo umar ibnul hattab nde ayaka janga o sujidi o wiɗo wiyete sujidere e to boyol bo malla bo towoyoɓe bo wato kanjum wiyete nokkure nde to alqur'ani ɗo jangge to ni hande a woyi wooɗi to a wawai bo woykikin wato woykikin definit woygo gam jeeyaɓe allah to alqur'ani ɗo janga wato ɓandu maɓɓe yonga ɓe kultoro allah to ni hande ɗum ɗo ɗum heɓaki her ɓi adama o anda ɓerde ma ko yoori ɗum daayi o nani wajuji o waɗay ta asuru ɗum battiɗina her maako umar ibnul hattab nde ayaka janga ar sujidere ɗo o sujidi o ɓanti o wi kanda sujidere e to ɓoyoɓe wato hande masalan kanjum wato o wiyama e hadise ol annabijo to ni a janggi alqur'anu woyi bana jeeyaɓe allah woyrata kulol allah to ni ɗum heɓaki woykikin bimana definit boyki definit wato hande bojji masalan ha ɗo ɗum sujidere sujideje alqur'ani sappo e joyi en goli ɗum ko ɗuuɗi ɗum fuɗɗi ha surawol mimsadi l arafi ɗum timmiya surawol iqra wato ragare surawol alaq ɗon ɗon wato sujideje sappo e joyi a yimma en modiɓe sunna ɓe luuri wato her nokkuji sujideje man wato dow konguri ha masaba imam malik babe sappo e goho sujidete azaimuji her maako wato hande o sujidata ha ragarewol sujidere ragarere wato heddande ha surawol hajji o sujidata ha ragarerere man nonnoon o sujidata ha wato hande sujidede tati keyduɗe less wato diga surawol wat najimo sujidata wato ha masaba malik nonnoon wato gongol ha surawol wonde ha surawol inchigaɗi ha saqqat nonnoon ha ragare wato surawol alagi ikra ɗo ha masaba malik wato hande to goɗɗo sujidiɗe pat bo wooɗi ɗum fu ɗum sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam kanjum o wi jam usajidin sujido o bakin boyo fakunu onon mumini en onon bo laatele misla on ba maɓɓe to ni hande qur'an ɗo jangge mboyele mboyele wato to taw ɗon nder jeyaɓe allah huloɓe allah bana ha makka andi tan yimɓe daɗi ɗum a yiya ɓe ɗo mboya gonɗi wato ɗo toɓɓita diga dow oɗo dari ha leddi anbo ɓerguel ɗo yori kolon wato hande ban mako kanjum o wi fakunu laatele onon bo misla on bana maɓɓe wa aslu buki ha arabiya bukuyu wato asli muɗum haalugo arabi bukuyu wato hande masalan nden wato ɓuli batil waw waw moyta wato hande ya nde waw moyta ya mutna wato hande nden damma wayilti kasara warti buki wato woyoɓe fa halafa min baadihim khalfun jango hawittu min ibadina man kana taqiya fa halafa min baadihim khalfun adau salata wattabau sahwat فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. قالوا سنيدو في لوتي باو بيدو سباب ألا أنبو يندو وإفيرن غريب آو مابي واتو فخلف لوتي من بعدهم آو مابي خلف لوتانو يم إفيرن غري أضاء الصلاة واتو عند يبو بجولد يبو جولد يا إخوان تم مسيبو ولا كوني هكون جولدو اكي فيرو سي جولد ده تبي آدم جولاي ناو جولدو لا رواتو عند ألا سفري بي يوم راو بي يبو بجولد يبو جولد سويند واتو أندوغو ده do turu ummo non anda ko woni der ton malla bo julata ande sam malla bo ha wakati wurta wara nagara ka diki assalamu alaikum wato ande ma salam annabi sallallahu alaihi wasallam wino goddo baddu non irji fa salli fa innaka lam tusalli loru ajulu ajula ngam wala itminan yerjulde majum khushu woda ruhu salati woda wakati billakati nanu en bol wonno hala julde wato hakkilane hala julde kanju hore wato ande ma salam fi islam fu kanjum won ko jagata dogata dina bi adama to ayi goddo yebake julde mako o yebake dina mako ko buri wato fu o yebi imana ko on dai wato ande julde be bo jamaare non sunna annabi sallallahu alaihi wasallam wato ndotti do kam ha julurde julata pulde bo julata der suudu nafe her suudi nafe je wato har suudi buri seto lata ke wato nafiyaje nafete der sallikere nafata ke suudu je sallikere ande idi non non wato hande masalan e istisgaaw wurtente wato hande masalan sallikere har ladde non non wato hande tarawi alkaweje bo julete julurde wato dum sunna annabi sallallahu alaihi wasallam bo en bolwino o juli dum jemmaaje tati o miijaketa dum latta farilla o acci nenen wato hande baawo eggitaaki maako umar ibn al-khattab yeediti sunna annabi sallallahu alaihi wasallam mofti yimbe baawo sahabojo annabi ubay ibn ka'b juli alkaweje alkaweje de her inaaki limgal maaji her inaaka wato hande masalan no goddo waawi fu wato hande masalan wodi julube sappo wodi julube no gas wodi julube sappantati e jeewego ko luti sama yewitri annabi sallallahu alaihi wasallam wato tahajjudu maako julugo maako jemma qiyamul layli wato hande dum buraay dar e sappo e go'o ko bo sappo e tati be witri fu amma ta jamu jutugo maaje be wodugo maaje de go annabi jo dara do juula wato hande o janga bakara o timmina baa o jiido o janga ali imran o timmina o janga nisa o timmina fu ruknay mo waawata non wato nulaado allah sallallahu alaihi wasallam o faranaado ko bedi be ko salifu be ko warata fu be man fu do lati abdan shakuran julugo jemma dum sifaat dum sifaaji jeyaabe allah salihi en walan be wato hande masalan wato hande sujidaago wato hande walan be daranaago jomiraawo yankino walan be wadgo istighfaru ha atawi sifa Allah mangti jabi Allah fu wato hande masalan alladhina yusalluna bil layl tatajafa junubuhum anil madaji wato hande jawmirawo mangti be ko duudi o wi wato luuti bawo annabu en salihi en do ummatojo be fere wato hande yebu be julde bi tarkiya bi accugonde kal yahud bana yahuda en wan nasara en nasara laru kadi tafsiru ko wadi aseto goddo julata warti ba mabbe wato to goddo julata warti ba mabbe wato kanjum dum bi adamu mu'minijo o dabbita julde mako andande o julande bande julirte o julande tum wonde ar wakkati o jimaare tum wattaba o shahawati be tokki sunoji duniyaru woni o gedde wato minal maasi dum woni o gedde gedde fasikaaku e gedde wato wakkere mo go jawdi e lende wato ande be cuglani sunoji duniya fa sofa yal gawna gayya jawirawi be tammi fottoygo be waadi o liite be tengol gayya wato hande be naato en yite dum do wato hande masalan hulni aseto goddo julata do suglani duniyaru naato yite on fa sofa yal qawna sese be fottu ma gayyan waadi wol yite huwa kangol waadin fi jahannama yaqawna fihi be ukkoto be do oto der magol o wi illa man taaba se on tubudo lakin se kay man taaba on tubudo wa amana nuddini wa amila hu salihan kude labde ha jawmirawo seni do woli dum fu wol wa kugal gal lamgal bi adama kugal lamgal sey imana ku tawe sey tokkaago sunna tawe sey daaya goriya huwa ngam allah tawe den kugal latta bongal tuubu bo dum wasnutugo go wadino hallene ko dum ke feraku wato hande to tuubi jawmirawo jaban wasniti o seedi be majum jonta o metata wadgo ba majum dum wiyete tuubu
فأولئك توبوا إكم يدخلون بناتو يان الجنة الجنة ولا يظلمون بناك إسان تاكي شيئا كودو مي واتو عنده لا ينقصون بتو يتاكي بناك إسان تاكي كودو من سوابين براجة مقبئ براجة جمقبئ بيته جناتي أنين الجنة جواتو عنده فقبانده نومينام إقاما دم بدل حالي رابوها وفي من الجنة دم بدل ها يدخلون الجنة التي الجنة كان وعد الرحمن كهو بهن يجو إينان إباده جياب مولوم بالغاية بيت برنيكي واتو ياكي وإينان إن تواكا وإينان مؤمني جو نادن الجنة ويواتو إنه كان وعده معتيا أي حال بالغاية بيت وإن غائبين عنها بيرني بيأتي واتو عنده مثلا واتو عنده إيناكا غائبين بيرني بأنها الجنة كألا إينان مؤمنين توتني بألا ونادن بالجنة إنه كان وعده معتيا إن جو مراوكا إن جو مراوكا واتو عنده معتيا غروها ماتيا غروها أي موعوده إنا دماغو بمعنى آتيا غروجم مفعول واتو اسم مفعول يو فامدو اسم فاعل دم مجاز مرسل واتو عنده علاقته واتو عنده علاقته واتو عنده فاعلية مفعولية وولي مفعول ونفي واتو عنده فاعل وفي وأصله أصل ما قل معتوي واتو عنده يمسرف معتوي ون أصل ماتيا واتو عنده معتوي دين واتو عنده نقول له واول موتا ورتيا دين تيماسلس ياجي شدي ورتي ماتي واتو عنده وفي أو موعوده لنبودم كنقول ما دو ماتي ان دو اسم فاعل مودوم كان دو بي او موعودو ما لاينا دوم الله هنا هادو الجنه منو الجنه بيا انه جومراو كان وعدو الجنه ما كو لاتكي ماتي ان غران غرانا غارانتيكا واتو يمبه ما كاناتو يانكا وعدو اينا ما كو الجنه دو كان لاتكي ماتي ان غارانتيكا ياتي اهله يمبه ما كا يهانانكا دون بو ماتي ان دو بابو مودوم لا يسمعون بنناتا فيها هر الجنه كا بيننا تاهاتو الجنة دو لغوان بيننا تا بولي ميري ها دنيا دو بي آدم انا بولي كلو دي مثلا بيننا تاهر دنيا لغوان بولي دي فايدة تا فلول وولاتون إلا سلاما كوينا كوف نقول إنقول هر جومي راو ملايكين سيواتو كوف لي ملايكين خوفنا تبه ملا كوف لي أكون ما بلاكين سكاي سلاما واتو هندي بيننا كوف لي من الملايكة دقا ملايكين عليهم دوما بي أو ملا بواتو من بعضهم دقا أكون ما بي على بعض دو يوغا كم كنو ترتا ولهم ودن ناتو بي الجنة رزقهم رزق ما بي فيها اندر الجنة بكرة وعشية دومي دوم بيم بي كي كي دي واتو عنده تايرتا وفي على قدرهما دو واتو عنده فد بيم بي افد كي كي دي واتو عنده في الدنيا وعلى قدرهما واتو دو فد فجر كي كي دي واتو فجر كي كي دي دو هر دو يوني غام كالاكواني هر لاخرفو واتو ناكن جوني هر دونيا يوم راه ولواني عندي دي كوين عندي كان جو تفسيره وفي دو فد عندها دو هر دونيا فجر اكي كي دي غم فجر اكي كي دي والاهر الاخرة فجر اكي كي دي سببهم ناغي بو لاهر الجلنة كان جو في على قدره ما دو فد فجر اكي كي دي في الدنيا هر دويا وليس في الجنة نهار ولا ليل ولا هر الجلنة نيلوما بي جمع بل دو اندوم النورا كجو مراه ودي جاينغل ونوروني النورا ابدا ها فروي اللا نادوين الجلنة يوم راه سفي وفي تلك الجنة كاية ما رأت صفات نورية الجنة التي الجنة كا نور سواتك من دكتا كوك من جبنت من إبادنا جياب أمين من كان تقيا لا تيد أكلوه الله دين تيد أتلوته الله كان كناتت الجنة نوتي من نكا وننزلوات من جبنا من إبادنا جياب أمين من كان أن لا تيد تقيا كلوه الله بدعاتي بيد أتار مولوم كريان كاري كلين الله ناتين الجنة الحمد لله من بعد الدعاء عنده من باري كدي سيتو بل انجهي مولي الحمد لله ويعمل بمحكمه ويؤمن بمتشابه ويبلغ حق تلاوته على الوجه الذي يرضيك عنا اللهم اختم لنا بخير واجعل عواقب امورنا الى خير اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه ووفرت في هذه الليله يسامه وسألته بطاعتك فاستعد لما امامه ورفضت زلله واجرامه اللهم اغفر لنا ولابائنا وامهاتنا وابنائنا
المسلمين. اللهم وفقهم لما تحبه وترضاه. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان واجعلهم من الراشدين. اللهم اجعلنا ممن توكل عليك فكفيته واستهداك فهديته واستنصرك فنصرته واستغفرك فغفرت له برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اتفرج همومنا واقض ديوننا واكفنا شر الأشرار وكيد الفجار وشر فسقة الجن والإنس يا عزيز يا غفار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم وأنزل على قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور وجعلهم في الإحسان والسعادة. أنا السيئات عفوا وغفرانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله، أعلمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا برد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك ونبيك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك ونبيك الصالحون برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وسلم الحجاج والمؤتمرين والمسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين. اللهم انصر المجاهدين، اللهم انصر المجاهدين الذين يجاهدون أعداءك أعداء الدين. اللهم ثبت أقدامهم، اللهم انصرهم، اللهم انصر المجاهدين في أفغان وفي فلسطين وفي بلدك وبحرك من المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ما أنزلت من خير وصحة وسلامة وسعة رزق فاجعل لنا منه أوفر الحظ والنصيب، وما أنزلت من شر وبلاء وفتنة فاصرف عنا وعن المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب، ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب، وحيل بيننا وبين الأهل والأولاد والأصحاب. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أدم علينا ليلة الأمن والاستقرار، اللهم أكفنا شر الأشرار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الإيمان والعفو عما سلف وكان من الذنوب والعصيان. اللهم لا تجعل بيننا وبينك في رزقنا أحدا سواك، واجعلنا أغنى خلقك بك وأكبر عبادك إليك، وهب لنا غنى لا يرضينا وصحة لا تلهينا، وأغننا
امن اللهم عمن اغليته عنا واجعل اخر كلامنا من الدنيا شهادة ان لا اله الا الله ان محمد رسول الله وتوفنا وانت راض غير عنا غير الله رحمتك يا ارحم الراحمين واحشرنا في زمرة الصديقين والشهداء برحمتك يا ارحم الراحمين واجعلنا في موقف القيامة امنين واسقنا من حوض نبيك شرابا هنيئا لا نغمر بعده ابدا برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولذوي أرحامنا وأقربائنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم وفق شيب المسلمين اللهم تقبل منهم الصالحات وامح عنهم السيئات والخطيئات برحمتك يا أرحم الراحمين إلهنا قد حضرنا ختم كتابك وأنخنا مطايانا ببابك فلا تبعدنا عن شبابك فإن أبعدتنا فإنه لا حول ولا قوة لنا إلا بك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لا تفرق دمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل صالح مبرور واغفر لنا في جميع الأمور يا عزيز يا غفور ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم وفق إمامنا لما تحبه وترضاه اللهم وفقه البطالة الصالحة التي تأمره بالخير وتحضه عليه وجنبه بطالة السوء التي تحضه عليه برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه يا ارحم الراحمين برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم صل على نبينا محمد وعلى ال محمد ولا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا كربا الا نفسته ولا عدوا للاسلام الا دمرته ولا ضالا الا هديته ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره هي لك رضا ولنا فيها صلاح الا اعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا ارحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله المشاهدون في كل مكان أمنت هذه الجموع الغفيرة
التي ضمها بيت الله الحرام أمنت بدعاء فضيلة الشيخ عبد الله ابن محمد الخليفي الذي دعا دعاء ختم القرآن الكريم، حيث ختم القرآن الكريم خلال 28 ليلة من ليالي هذا الشهر الكريم. وفي هذا البلد الأمين نزل القرآن الكريم، وفيه تلي وفيه ختم في هذه الليلة في مهبط الوحي ومتنزل النور. وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد، يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد، ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين، فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة، فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة، يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا مسربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة، والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها، كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق
فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى الله سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر والتين والزيتون وطور سينين
وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله